kam de didi Allahu akbar wa Allahu akbar kanjum kam de didi amma ko lutti do wala gotel gotel masaba Ahmad bin Hanbal be masaba Shafi'i tabbati salat ko tokiti to dum de didi tabu haidina ko to nayi da masaba Malik be biya da tabbati salat de wo kadi masaba didi didi do tabbati salat man de didi wiyete dum wari a gese Annabi sallallahu alaihi wasallam nani ke masaba man bare dum ko bal inna ma hayu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam on be ko sibu eno no go ban de to lat ko jula ko o foti wa hum ya ke la ban ko ba o foti bo ni o jo se to la ban ba ni timmi ndeno o hum to la ban ko ba na do ya ga foti ummo ya ke ba to yidi bo jo se to ba ni o timmi ndeno ta umma go to bi ada na akki ba na do be amdu kongol lendi go wi julde o man saato amma wetu mo di boji wiyete do Ibnu Kinana o wi kango kam to goddo acci darnaago be amdu julde maako man wonnake e no non haa tawi i adama to darni do se ndata hakkunde darnaago man be julde de dey no juuti to darni timmini do moƴƴina safuji tan habbira ta hakkunde darnaago man be julde do ta ɗum juuta modi ɓe mbiyata to ɗum waɗi wakkati hel seɗɗa caka man ɗo ɓe puɗɗita darnaago man to ni hannde ɓe darni ɓe timmini wonko fe'i ɓe cuklake seɗɗa ɓawman ɓe puɗɗita darnaago man ko ga gari ha Bukhari ɓe darnino ɓe timmini Annabi sallallahu alayhi wa sallam yehi yiiwi nden o lori o wari ɓe puɗɗitako darnaago man wari juuli nonnon ko ngam non man wari bo modi ɓe mbi to ɗum waɗi wakkati fuɗɗita to goɗɗo nani darnaago ɗo o ñembaɗo ko won ñembugo ɗo ko lagonna wi fo wiya nonnon ɓe nandi darnaago kango ngo mora ngo liiri baango Allahu akbar Allahu akbar to ni hannde laaɓake darnaago no yino annano o ɗo mbiya nonnon ha to o yetti haa qamati sala mbiya ha to man aqama allahu wa adamaha Allah darnu julde man hannde Allah ɓoyci julde man darnu nde ko wi fo mbiya nonnon sey to yetti kar qamati sala mbiya an go aqama allahu wa adamaha to ayiɗi bo mbiya ga qamati salatu man kadi non man ɗo ɗiɗi fo no ɓi adama yiɗi fo o wiyan ha darnaago man hannde to o yiɗi o wiya banno on man wi to o yiɗi bo o wiya aqama allahu wa adamaha ma ɓawo darnaago ɗo haala juulirɗe en tokkinta juulirɗe ɗon kanjum ɓuri nokkuji ha ɗo lesdi fuu kala nokkuji allah gonɗi ɗo lesdi pat juulirɗe ɓuri e ko ɓuri ha ɗo juulirɗe bo juulirde Annabi sallallahu alayhi wa sallam ɓe juulirde makka ɓe juulirde baytul maqdis
أرذلون قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله قال الله تبارك وتعالى قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون en don non bolwa gisa annabi nuh no wadi be yimbe mako annabi nuh onela ma ha yimbe mako wari o jodi duubi duddi amma be nuddi naymo ko nuddi ni mo man famdi masin to burna bi adamajo to ni o wi o subi lawol alla lawol dina alla do kanyi won lawol mako o heban torra habi be adama se o munya annabi nuhu do be torri mo masin be piya ha hakkilo itto wala ko be mbadaymo den hande yakende o jawmirawo umri mo se ha ko be walo hosa yimbe mako do bo be janki mo wala ko be mbadaymo be bi annabojo go wati sarfantiejo den taka o se han ledde annaba ko ka nafai irim banni kanjum kala bi adamajo lati do wi huwan lawol alla fu kanko ka o hollan yimbe on dina Allah se o mara munyal ka kanji won jobari mako balma dum sali munyal dum yotti ha ko be biata nyenyal se o mara nyenyal o lato o muido masin o munyana torra bandu mako o munyana bo musbinirego be kalimaji ko be biantamo to nanon o fotay o huwa halawol Allah toni o wala jobari nyenyal do to wala jobari nyenyal len ka tata o suba hollugo yimbe dina ka dum kugal mako ngam bi adama don gebe fere fere Allah wadi be wobbe fere to bi adama jo wazi be to yecci be hala Allah do be jawan be jaba law to yecci be ni be jawan be jaba kanju do burna don ha himbe lesbe ha der ummatore dum wonata wato himbe lati be lesbe be ngala daraja kambe on burna kambe ka to be nani be jaban amma to goddo man wonno o woni wodi ko yiata ha yeso mako masalan wato dum maran sadirma ngam dum andano dum iga hazaman annabijo sallallahu alayhi wa sallama no abu sufyan nasiri islam eno annabijo sekiri mo baaw man en andi abu bakri en bonde ewnama be jaawi be jabi dum do dum al ada kala ha ummatoje ngoni fu atawno be fere jaawan jaba law wo be fere bo bi'an ha min numa mi lara ko be fere bo jabata sam dum do fu don ha der yimbe be bo jaban amma faban masin se hosa duubi duddi kaden annabi nuhu go habdi be yimbe mako baniman se galu be bi'ata moyo anu'minu laka min gondin tena nusaddiqu laka min gondin tena li gawlika ngam kongol mado wi go mada fattagullaha wati oni do ngam man wadan min tokkena wattaba'akal ardhalun da himbe lesbe on tokkima kanjum en bi burna futo annabo en gari ko to wazoto be gazoto burna be jabanta be do fat himbe lesbe kanjo wa tabaka wa figiratin wa atba wato wa atba uka jam'u tabi'in mubtada'un wato ha gira afere jangiri non al ardhaluna lesbe on tokki ma safala lesbe kal hakati wato bana nyotobe ni wal asakifa be jorkobe pade sarf do cordonnier iri mabbe on tokki ma ni be don biya ande to dum hunde ko a waddi man to dum hunde gonga noni dum nyotobe limse be nyotobe pade on tokkete na himbe marbe darajaaji tokkete no
amma nono bo woni dabi annabo enen bi en andi Abu Sufyan yake o yahi no ha lamdo Rum aywa na amde latake on man do jama mo hala annabijo hande ko yami mo man yami mo be en tokkoto annabijo man do himbe lesbe na ko marbe daraja marbe jawle marbe teddungal marbe lenyol o wi ka himbe lesbe on tokkoto mo o dimbi hore o wi nono dabi annabo en wato burna fu himbe jawobe tokko dum himbe latibe wala ko woni yeso on ko faddata dum amma marbe daraja ko be teddiri be lenyol ko be teddiri be jawdi ko be teddiri be ardungal ko nandi e non wato kambe wor ko be giyata ha yeso mabbe ko faddata be hala wol dina man seto be numita won be taskitake amma hande be do wala ko woni yeso mabbe to be gecca mani be jaban kanju yata watabakal arzaluna himbe lesbe tokki ma nyotobe limse nyotobe pade e ko nandi e mabbe gala o wi wa ma ilmi annabi nuhu yata wato minka wala andal ambima kanu ya'maluna ha ko be kuwata wala ko mi andani be hakude mabbe min kam ewniri be hala wal Allah be jayibo e tokki in ma hisabuhum illa ala rabbi korosi mabbe lataaki ko ina do jawmirawo am fa yazim warjitabe law tas'uruna wondo on andi no ta'lamuna on andi no zalika bolwadum do ma ibtumuhum da on aybirtano be de sanaaji mabbe bi adamajo sanaa ma ko man no lesiri fu toni lataake sanaa man o tefiri dum halal ma ko o hebi dum burani mo yago tito bi adamajo toromo no sanaa ma ko man lesiri fu margo sanaa ma ko hisa tornde do dum buranan mo ngam bi adamajo to o lati o toroto do o gayni do habi bi adama be bi to ayidi himbe ganye torabe wato amari bo dawbe wato to goddo yidi himbe ganya dum to o lati o wala o yaha o torobe tum o do tokkiti be torobe to do himbe ngidataamo eno non to latake o mari jawdi neno hokkata himbe bo do bo ngidataamo wato goddo no watta himbe ngida dum bo be bi to o mari o hokkabe to o wala bota o torobe do ka kanko noni gidaado ha himbe yonta to goddo o mari hunde awaran a yillomo wala haje ma ha mako a medai sinkan gomo aron woni sobajo amma to amaran to awaran hande a jodo a sinkana mo de o yima pat bernde mako metti dum dabi'a bi adama aywana dum dabi'a bi adama pat wato na ambani wa hakada eno non hande to latake goddo o mari jawdi den o hokkan bo do bo mo yimo pat do yidimo moy fu do wato do yidimo nga o hokkan kato o wala do to o torata ko bo do bo ko moy do yidimo amma to o lati o maran o hokkata o wala bo o toroto do bo himbe pat do ganyimo annabi nuhu wi'ata wato ma ibtumum ko on aybiri be do wato min ka dum laranayyam wama ana bi daridil mu'minina min bonawi me do nuddinbe wato dabi'a mabbe be teddube kambe on woni teddube ha zamanu man be do ngi'ato ni himbe lesbe do tokkake annabojo bana nyotobe pade nyotobe limse do kambe kenanay wargo jodo do be bedo be bi annabo en man se meeda be do man meeda himbe lesbe do ha faada mum den be ngara be jodo do be mum kambe be teddube be ngida jodo dago be himbe lesbe bi adama dum bo o teddirta be hunde ne duya ko teddinta bi adama kam fu dina sahabo en annabijo sallallahu alaihi wasallam yake islama warado waritay marbe jawle do der mabbe amma be teddai sende be jogi islama do be kosi dum be jogi be aini ka be jottini ka hales de hande ha be mbayi fu iganden man warti to en bi Abu Bakr en bi radiyallahu an be teddi iganyande man ila yawmil qiyamah to dina do kanjum teddinta bi adama teddungal ngal timmata amma hunde duya kano teddiniri mo fu to dum jawdi on teddini mo ma foti hande jawdi man di timmandi accamo aywana dum wadojum ko bo kanko man o maya o acca jawdi man o yadata be teddungal man hal akhira e to lati dum ardungal bo non o jafte ardungal man ko bo hande ardungal man o maya o acca dum amma to lati dina on o mari dina lapka o dilli dan be dina man hal akhira dina man teddina mo hadduya e bo o yada be maka hal akhira dum nafa mo bo bani wa haka da kanju teddungal kam wato be dina on goddo teddirta na be duya kanju annabi nuhu wa ma ana bi daridil mu'minin min kanawi me do nuddinbe ngam be lesbe ha duya be ngala kukoy be don nuddini Allah den mi meeda be ngam ha on gara on jodo do be am min kam mi meeda tabe in ma ana illa nadhir annabi nuhu min kam lataaki koy nami waggino tan wato mi gazo todo mubinun bayinul inzari wanga waggin kijo qalu sebe biata annabi nuhu la illam tantahiya nuhu latakunanna minal marjumin be bi la illam tantahi toni a hempida ya acci ko a watta do ya nuhu amma taqulu lana toni a ce ko biata min do den kala takunanna minal marjumin
alato to der fidiraabe be kaay min pidete be kaay bil hijarati be kaay ko bo bi shatmi ko bo be kudi ko bo min kudete ni be bi annabi nuhu nen annabi nuhu jaabibe qala nuhu rabbi inna qaumi kadzabun annabi nuhu wi'ata ya jawmirawo am yimbe am pewniyam faftah bayni wa baynahum hita hakunde am be mabbe fathan kita ay hukum hita wana jini wa man ma'iya min almu'minin hisnam bebe mi wondi ibde no dinbe de o wi banni on jawmirawo umri mo kadi o awa legal kaza hato gal mauni o soppa o se hakumbe wal o hoza imbe mako no dinbe alla do yerba ndiyam goddam warda do goddam bo bula der lesdi am hauta dam halka imbe mako man banni jawmirawo cini do wadi adi annabi nuhu o torri ha der imbe mako gam o yoni be dede non andi goddo wadata fu o yoni be o wi da'atu gawmi layla wa nahara mi yewniri imbe am jema be nyalawma o yecci en o wiata mi wangina nani be ewnandu man mi lori mi sirrindu pat wato wala no annabi nuhu wadai e nono goddo gazo to do bo wonata goddo toni laati dina allah on o hollata wato se laato o wada dum kanjum do wakkati mako pat e hala dina allah do bo derdirabe himbe ngebake dum no waydo duddum do yi'a bana hollugo hala dina allah suklano dum kam se goddo wato hande nayejo mardo wakude e to o mari wakude hande ko wakude man de laabi tawon den o lutta suklanago hala hollugo himbe dina ma bo se to o laati o jangudo tan nanon dum woni goddo ko hande on o nasti islama kanko bo o wawi toni wodko o wawi wallitirgo islama man se o wallita kala himbe fu hollugo lawol dina Allah do don ha do mabbe dum latay dum hertimo dibe tan banno wobbe fere ngiata wobbe fere do ngia bana wato hollutigo humbe dina do ka se modibe kai nanon modibe kam masuliya mum buri maunugo on je modibe buri maunugo ngam kambe kam kambe fitoto masalaji dina dum do bana lam lambe bo je mabbe kambe bo mawdum masin ngam kambe mari bawde amma to nanon ka kala goddo jullo fu nyande o lati o jullo ni hala wallitugo ha dina ka don do mako to o wallitiran be jawdi mako to o wallitiran hande be sembe mako to o wallitiran be dabare mako dede ko o wayi fu don ha do mako se o wallita goddo ko o lati o jangay o lato to o andi kaza ka wodai to ko o andi wodai do andi masalan fewre wodai to nani goddo fewi do se o waza dum o hollita dum fewre do wodai o jangay amma wodi ko wajibi ha do ma ko anko ngam annabi ji balligo anni walaw aya kewtine haram wato daga to am ko aya gotel ko kalima ona andi annabi jo wi andi jawmirawo umri ummatore an ba yottina dum to ayi a jangay amma ayi goddo do wada kugal gal hallende o yata julurde masalan a foti a wolwana mo a hollita mo ngaka njuka andi to amma hande wi go se hito masalaji ko nandi bana masalaji julde masalaji ndongu ko nandi e man do ka lara nayma na dum babol ma amma ko andi wodai do ka an fu se a holla to alati amardo jawdi allah halfitini man jawdi ngam to a ta allah hokki goddo jawdi do allah halfitini mo on ha jarri bo mo to worko allah halfitini ma do bo an bo a wallira dina allah be man ko a wallirta duddum ko a wallirta hala o dina allah duddum be jawdi man to alati amardo bawde a ardido do bo worko a wallirta dina be kuje duude be bawde ma e to lati a jawmu dabare do bo worko a wallirta dina be dabare ma huwan go dina do dum mas'uliyatul jami' dum wato dum kugal himbe fu na semo dibe tan Allah sini dai wal takum minkum ummatu yaduna ila al khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wato himbe to be nani aya man bannido be mbi'a be kujorto be man be mbi'a na Allah wal takum minkum wona der mon on na wato min do tab'idiyya ngol yoga wato to yoga don ha der mon ande ewni robe halawol dina Allah ni hei a nanon kala mo winon hum wi'a mo nanon a famai ko woni a famai gam bawo man yahu be a je sedda atawan kuntum khaira ummatin ukhrijal lin nas ha kuntum do wala mo ittitina na mo dibe tan bolwana goddo jaban en bi'a mo yo kuntum khaira ummatin ukhrijal lin nas do mo dibe tan bolwana na mo dibe on woni burbe ummatore wurtinaande luttube kam kambe ga be gonaybe burbe na nanon kala julbe padon allahi kuntum khaira ummatin ukhrijal lin nas on pad onon julbe on laati onon burdi ummatore wurtinaande yimbe e ko wadi ngam ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar do tan wadi on non amma to on laati on umrata mbodenga on kadata hallende nden ka on gonay
hander ummatore burdundego wiigo non man do holli en kala himbe paddo kawti haman en bi amma burdindiran ha dede daraja ko moyno masuliya man foti do mum ka burdindiran jemodi be belam lambe kam fere ha zaman annabijo sallallahu alaihi wasallam ha sahabo en mi wiata ha sahabo en wodi sahabojo donno sahabojo man do wato Allah jarribi mo yaran giya o yara be boccam o yara be boccam o yara be boccam ha yake fere lamido julbe wato wiata be kabbamo ande tata o dilla taw yaha wallita dina Allah be don bada jahangal yago wallita dina Allah wi be kabbamo tata o yaha be boccimo be kabbamo bo tata o yaha den hande o habdi o wadi dabare mako o wi debbo mako tetinamo debbo mako wi mo lamido julbe on habbi ma wala no mi tetini da o estinu mo esti mo ya firtimo de firtimo ha kaborgol mako o doggi o tokki jahangal go hadon man o do dilla man do o wi yo min don no jara giya yake min jara no giya be boccami amma to ni lata ke hande min jaran giya be kada min wallugo dina Allah kam giya man min acci gande wato en daru wato wallitugo dina do kanjudo to ni o accan wallugo dina do kam nden ka ko o yidi no yaran no be boccamo o accata go par hande ka wacci gaiba o walla dina Allah ngam to do yara giya man do wato be kadan mo yahugo walla dina Allah ha holla en wallugo dina Allah do sahabo en ka kanjon be giya ta woni hunde tilimde e non non bo kanji buri ha der kude fu ngam dum kude annabo en wato to ni bi adamajo o wallitan dina Allah do o anda o hosi kugal annabo en amma se o munya seto o mari jobari munya nden hunde kala nde o wolwata pat bo se o andana nde tata goddo wolwira bedo o anda kanyu en bi goddo to o jangay kanko kam ko yeccata himbe man buray ko o andi do woday do boddum do kanyu tan amma firtugo masalaji kam se modibe kanyu ko moy fu dede andal mum kanyu wanon o hollata himbe kanyu en bi se andal bo wona ngam to goddo anda o wi an ha o umra bodenga se umra hallende o wi an ha o hada hallende nden o hada bodenga kanyu wadi se o anda nden accu non accu andal man se o mara boro hikma bo o mara boro hikma mako ngo wakoto wancida toni o wi o hollan himbe dina do aywa o wajoto be se o mara boro hikma bo do wakki wancida o lato bo mardo famu jawdum o famanan himbe no ngoni ko won boro hikma ngo wancidi tado o wadan program mako hande o waran o wajo ha julurde kaza o wajoto be bo hala kaza on o wazoto to yidi o windi dum to yidi o dursi dum ha hore mako o wara ha o wazo goni o wara tawa yake himbe man sangi masalan o dawri no o wajan hala julde nden o wari be bimo be ngile wuru sumaye hande be ngile wuru sumaye na se o mara hikma kadi jonta kam himbe do ko be buka ha be nana jonta kale wuru sumaye dari do hani be nana dume farillaji sumaye dume sunnaji dume wonnata sumaye o sanja o resa ko taskino o wardi kam o tefa go hala sumaye do hosa ander boro mako o waja himbe to irin banni goddo dai o foti o haba hande ha dede program mako o yahan ha himbe do o wada ha mabbe ande o nyalla tan o warta o yaha o tawa kai hal mabbe do tefi se o wala bal mana se o wala se o wada lewru fu foti wada non fu kanji wadi en bi dai marata program gotel se o mara program ji duddi o do wati ha boro mako o tokkata ko program gotel o yanno non tan kanko ka kanjuman tan o hutinirta ga yake himbe do sanja zamanu do sanja wuro do sanja himbe ha o yele dipati mi an fere ay wana masalan ko mi wi o foti o yaha o nyalla o yaha wala do o yan ha o wajo himbe o nyalla o warta o yaha o tawa ande be bawata jango jido wala no wudinirabe se o habda o ekitinabe jido kam den o lutta wartu to program mako sanji ay wana o yahan ha o wajo himbe o wara do wande o do dari bangti do mabbe an o wiata be o wara o tawa lamido don der mabbe jawmuen jawle don der mabbe ben man do sinato o lorti ha boro higma mako o hosi kalimawol onon be jabantamo be bi'an o yawni be se o itta hala an kam nane ka o don no yi'a bana dum himbe be o burata duubi o buran be andal o buran be ko dume fu be lesbe ha yeso mako awadini tan o wiata o wara o tawa kai da lamido do jodi da hande modi be don jodi da jam en darajaaji do jodi se o sanja wolde mako o wartira onon sinanon be jabantamo o waranno ha o wajo himbe masalan be jangay kanko ko taski do hunde on hande o do yi'a bana himbe be jangay on buketende o wara taw mallumen non der mabbe dudbe kambe worko e mari haaje famgo se o jillindira waju man o sanja o wada je modi be o wada je himbe be jangay bo o tasko to no wazu mako ha o waja modi be on himbe man mallum en woni burna haton wara o tawa modibe ngala be jangay buri dudugo
to o wajiri be banji o wajan no modi be do be famata se o sanjita wato to don no ha ijaz se o warta hande ha idnap ko musawatu ala lagal den o heba o waju himbe man ko nandi banni wato dum sanjan bi adama kayum on heftata wakati ha o dari ha waja do ha do non o heftata bi adama wardan do ha o juttina waju mako wada bana ler wara taw himbe on be do mari laru se o ramina wartira minti chapay tati o tasko to no waju mako do ha wara o wajo minti chapay tati o tawa hal mabbe do mari wato bege be waju mako do be do ngidi dum be do kimmidini be do de'iti ha be nana o beddana be sedda irin ko nandi bani to dum do parce goddo waju o mara dum ha der boro mako wato o marata program gotel non non se o do hefta yake himbe on sanjanta mo heftina mo dede no wonata bani wa hakada kala goddo waju fu se o taskito non kadi kude kuje dede ko waju hani o lismo man do de duudi en potay ha en bolwa de haado aywa nam amma ko mi yidi on hollugo dammudum ni kala goddo latido julo ka pat hala hollugo islama ka don do mako na seto o mari metalewol na seto o mari wakude to latake o juldo ni hala dina ka don ha do mako Allah shini do wiata ul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani annabi joy nin be tokkibe amfu moy woni tokkido annabijo muddindo julo kanko won tokkido annabijo to kala tokkido annabijo pat o anda hala ewnirgo himbe hala awol dina kam don ha do mako don ha do mako wala no jodoro ande sahabo en annabijo sallallahu alaihi wasallam ko suglibe pat hala no dina do yahirta annabi nuhu do annabo en do bon non non annabo en do be fu non non annabi nuhu o dawtu go mi layla wanahara jonta goddo wodi wakati ko buri jemma be nyalawma wala en par wakati men ka dum jema be nyalawma do en mari to annabi nuhu ka o wi jema be nyalawma pat wato o do suglibe yewnirgo himbe hala awol dina Allah den modi be bon donti annabo en adi dum do sembe taskita dum den hande modi bo nyama hara walo dano tan hunde mum wala ko yalimo aywa nam wato wala ko yalimo be hala dina Allah to kaidi ma ka yaha to kaidi ma ka taka yaha wato iga hado en keftata aybe ka wadi goddo kalfitina no do dina lati do kaymo ronti annabo en go kanko on o falay hala man o nyami o hari o walake o wurtata ko ko palande ngam hala dina Allah wato iga do en andata hunde ka wonnake aywa nam to non wadi ha modi be kam noyne be jangay kam cuglorto kadi ala dina man na modi be do ndaroto no tawon den kollita be jangay den kambe bo hande be cuglo ngabe jangay ka pat be do ngiya kambe ka ala dina kana ala mabbe amma na non dum woni wato hani no modi be kollita be aywa nam en andi annabi ibrahim alayhi salam o wi atayo ul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin o wi ngeda am pat lillahi rabbil alamin wato holli ngendam bi adama fu se wona do dina do se wona do dina kanjum won ngendam bi adama ha wona do dina bo wala no wadoro seto tokki sunna annabijo sallallahu alaihi wasallam to tokki sunna annabijo hasani mako pat ha bornu che mako ha nyamdu mako ha njaram mako ha doyidi mako ha lumo mako ha jonde mako ha jahangal mako ha dimbano mako ha de ende mako kala no woni fo don do sunna annabiyo do kan genda mako wonan wato lillahi rabbil alamin derdirabe julbe hala dina dum hunde latinde tilimde masin annabi yaqub alayhi salam o wari maygo bi adama to wari maygo do wala hunde masibo ko yottanta bi adama bana wakati o mayata kala masibo ko tawi bi adama haddu ya paddum koydum wato dininta yottantamo dede wakati o mayata nden ko woni baawo mayde bo padburan mayde satugo wakati man do annabi yaqub wari mayugo odon fi ashaddi sa'at fi amarri sa'at fi as'abi sa'at ha wakati burdudi sargo burdi hadgo burdi mettugo yake man do ko jewni bi koy mako Allah cendo yata am kuntum shuhada id hadara yaqub al maut id qala li banihi ma ta'buduna min ba'di annabi yaqub o wari maygo nden o mofti bi koy mako o wiata yo ko ndewata baawo maygo yam yake o do maya do ko sugli moni hala no accirta bi koy mako haddu ya be hala dina wato hala dina sugli mo ga kanji waddi no mo haddu ya do on ko o do wolwana be ma ta'buduna min ba'di hala tauhid hala tawhid man do wodo mari awlawiya derdirabe julbe hala tawhid goddo to lati o gazo todo tawhid ka se o wada dum ha yeso kanji on woni min awlawiyati wato burdum wonugo ha aran kuje de o wajoto tawhid annabijo sallallahu alaihi wasallam en andi dubi dudi odo suglori be hala tawhid tan tawhid man do bota goddo hada ha do tawhid rububiyya se nasta tawhidul uluhiyya
o holla bibbe adama no be dewirta Allah wa nasa tawhidul uluhiyya kanju do wada dum der aran kuje de o wajoto gam to en dari annabi yagub do ko yami bikoy mako mata abuduna min baadi tawhidul ibada ono yami bikoy mako annabi yusuf de himbe nasino ha fursina tay mo yamti mo hala koydi o wallini hala jawabu koydi ka o jabaki be o wi arbabum mutafarriguna khairun amillahul wahidul gahhar sende waddi hala tawhid taw annabi jo muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wari maygo o simtira o wi la ilaha illallah inna lil mauti la sakrat allahumma inni ala sakratil maut as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum o simtira o wosta wulwende ha yeso mako o wi amayde dum wodi de dere satunde allah am wallitam ha do de dere mayde den o wi asahabo en mako lisme julde mbonane de hande ko nyame mon mari wato hala dinago kanjo suklimo ha annabi jo do maya o do accay woluugo waso sahabo en mako hala dinado ha ragare pofde mako o habdi ha wolo wolde man wurtaki to wurtake no bo wi annobe hala dinama wato do holli en derdirabe hala dinado kanjum wonata yeso hanji woni wonata yeso to bi adamaajo yidi hani o laato o goddo o teddudo ha duya be lakhirafu seto wadi dinado ha yeso amma to laati dinado o sakini dum ha bawo o hosi dum o wadi duya mako on ha yeso Allah sukla mo be duya man o jiptata ko ha o maya to wari maygo o wara o hefta ase kanko do o wari no ha duya ngam ha o rewa Allah amma o woitino jonta on o siftori yake malaikaajo mayde wari yake man do wasmiru man nafatamo yake man o siftori yake siftor go nafata o wi rabbirji'un la'alli a'malu saliha lorne dam haddu yego mi yami huwa kugal ngam yami huwa kugal bongal wadatako lornatake kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa mi waraihim barzakh wato wolwi dum mere wala hendo de don hakuna mako be du yaw lortatako dum wadata hala dina do derdirawe julbe ko cholel annabi sulaiman kangel fungel suglori be hala dina ngel wi ayne ngel cholel lo kangel ka wala ko wajibi do magel de ngel dilli ngel wanci ngel lorti ngel tawi annabi sulaiman no ngel wi wajattu ha wa qauma ha yasjuduna li shamsi min dunillah wa zayyana lahumu shaytanu amalahum fasaddahum ani sabili fahum la yahtadun ni ngel wari ngel yecci annabi sulaiman mi himi tay himbe fere don kambe kabe andare ugo Allah nange be ndewata gel wari ngel yecci annabi sulaiman ko cholel jodaki nden Allah tagi an wade abi adama der burbe teddugo ha takle mako o moyane o hokke njamu o hokke to ardungal to njawdi to hunde wonde fere ni de a teddiri ha duyanmo nden a hosa teddungal man a walli raidina Allah hosa ado jodi dudatan wato to banni ko moy wadi non to wari maygo wasmitan yake wasmiru nafata ko Allah hokki ma ha duya do fu dum andal dum njawdi dum daraja dum ardungal ko Allah hokki ma fu hunde man do hosunde a walli raidina Allah to ni dina Allah do darake ha duya do bibbe adama nanan bellum ko jonta en giata masiboji kujeji do paddina Allah on daraki dina Allah do to darake wato kuje pat bochoto kala hunde pat Allah ceni do bochananen amma fannu dina do yahay bibbe adama chuglanaki dum Allah ceni do bo billan be dede hande dede fodde kude mabbe wato kala ko tay bibbe adama hu dede ko e pagiti kambe on wato annabo en kambe ngari kude mabbe woni hala duya hala dina be yamay hala be jamay ciede ko dum ha hollugo dina man do non hande yaktibe bo kay mo yamata ko dalawol en bolino kiya en bino goddo to ni lati o hollan hala dina do wato o darata ko o wazo nden o wiya himbe gadde kay to wadi non kana o wazo kala ha on gigo don o dari o wazi on o sakitori be wi go gadde pat ande na hala dina waddimo o wari ha o loho chule hoy mon on ha o loho chule hoy mon o dilla kanji waddimo hollo o dina ka o yamata amma en bi dagidu himbe hande mbada ha baitul mal ko hande hukuma yobamo do ka dagidum ay wana wadanamo amma andagam larugo sungulla mako ka usugli amma o yama kanko on ciede gam wala en bito lata ke no ciede on huwan no ha dina bo nen ka yake annabi musa nele no ha firawna do o umra makugal wato hande kugal chatugal masin na o warda no be budget ka ko 1 milliard de dollars bo ngam ha o wara o haba be firawna amma wala ko dollar gotel annabi musa warday ko wardi be kalima wallahi ilaha illallah kanju tan wardi aywa na do kanju on woni hande sembe mako to dina do donni wallinde ka don kala bi adamaajo mo gasni dina o tabitini o walli dina man o huwi kar banno ka woni o hollika hande be anda bo dede banno ka woni be kutiniri Allah cenido wallan mo bocoto angure mako
o wi'ata yo en non no mbolwa qissa hala annabi nuhu o wi rabbi inna qaumi kadzabuni fafta baini wa bainahum wa najjini wa ma'iya minal mu'minin qala ta'ala fa anjaynahu wa man ma'ahu fil fulkil mashhun min kisni mo kanko bebe wondi pat ha der kombe wallati ngal kebbinangal al mamlu'i kebbinangal minan nasi himbe wal hayawani e gaño wato e dabbaji wadairi be cholli aywa nam bodo on hande hosa ha kombe walgo allahi thumma angragna ba'dul baqin den hande min yoli baawo man baada en jaayi baawo hisnuki be do min yoli al baqina lutube min gawmi be himbe mako be nuddi nayno ha der yoli be man do en andi bi ko kan'anu fu don ton yawmirawo ceni do wato o wadi dina do ko moji hore mum huwanta annabi nuhu do bi ko kanando en andi baba yidi bingel wato banno yidi bi ko mando hisay de lati huway de huwanay hore mudum ni hisay wato o don der halkube allah ci ndo inna fi zalika la aya aya don habol wadum do aya ka yeha wato gisa annabi nuhu to en lari iga no fudiri no wadi e himbe mako ha yahi ragare man allah hisni nuddinbe halki heferbe dum man do dum aya wato dum wazu do wazi torto be man asebi adama joto do tani allah o nuddini o jogi dinaka labka o kiso biya be lakhira eto lati dinaka o jogaki kabo do bo halko haduya be halakhira fu amma en bi to goddo jogi dinaman do be hande to lati o huwan kugal dinaman woni to hollitani be dinaman nyenyal kase o mara jobari se o mara jobari nyenyal ngam wala ko o wi'antake wala bo ko wadatake aywa na min andi annabi jo muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala ko be badai muhammad kado wala ko be badai sahabo en mako o wurti o dilli ha taif o wi acci o yaha o dabbita wallinde le haton o yi haton go tefri be wallinde be badi bi koy jo hawo tokko pida mo be kay be pidi mo choddulli do hawadi yam be meedi mo ha wuro ni be do pida mo ni andre wuro taif ha be ngurtini mo wuro be do pida mo choddulli hawadi yam ala lawol dina allah na dala gotel o tefrai be dala ko gotel nabo ande worko o yobete do bo en pama hala en bino wazo o jabata na annabijo allah yoban mo ciede ha duya on wadi be pidi mo ha choddulli mako wadi yam do fu kugal man o huwangal ngam o heba ciede kai o do huwa lillahi on inajri illa ala allah kala go do huwo kugal dina kam pat ngenaari mum ha allah ceni do woni banni kadi wato kala en binde go do huwata kugal dina fu se o mara njobari munyal to mara njobari munyal ka o huwata doka dum yahata waccat wa ma ka o yata yo suma ngana ba'dul baqin inna fi zalika la ayata wa ma kana aktharuhum mu'minin allah sendo burna ma e falla ataki nuddinbe en bolina en biji yabe allah to allah woli o ya wagalilum mahum kanjum tago do estoro be hala durugo himbe ha do hunde o ya hujuran be majum dum gonga wato ko woni sawadu ko wari ha hadiseji do latago gonga on non pamdiri pat on woni sawadu on woni jama'are dumde toni latake on don jogi gonga amma to nanon to en tokkiti alquran burna man ka fuwara hadum wodai wa inna rabbaka lahu wal azizur rahim yawma kanko woni teddudo e bo kanko woni kinnotodo kadzabat adun lil mursalin idh qala lahum akhuhum hudun ala tattaqun إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون
أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم قال الله تبارك وتعالى كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون en bi goddo gazotodo se o mara munyal hande de lata ke non mando tago do fami rabu bana goddo gazotodo ka tumse o nasander jote hakuje de torrata mo kay nanon se o mara hikma do bo hunde to andi de torran mo ha bandu mako ko ha dawa mako wato tata o wadande do bo de goddo luta wato toni o andi hunde de torran mo ande de torran ha bandu mako kanko ko de torran mo ha dawa mako man darne do bo se o luta hunde man tata o wada nono goddo gazo todo asli kam o lato o layyin asli ka o lato o koyno o bolle o jankini do ko moy fu wolwirana dum hande be kongol koyngol ngam en andi fir'auna banno ke feraku yotti do pat de Allah neli annabi Musa be Haruna ha mako Allah wi be faqula lahu qawlan layyinan on bi amo kongol koyngol goddo mo awazo to do bo andu satugo kefera kuma ko yottata ko fir'auna sako awi kanko kam o buri fir'auna se anyaada namo an bo daraja ma yottata ko annabi Musa be Harun to nde non mando se goddo lato layyin amma se mara nyaadal bo ha der boro hikmamungo kanju bo wata rentoro yake fere se nyaada no won non mando kanju bo en dali dum ha tarikh ngam to en tokki kuje dina do pat en tawan dum ha tarikh annabo en ha sahabo en annabi jo sallallahu alaihi wa sallam goddo wari sofi ha der julurde sahabo en ummi nyaadanimo annabi jo de'itinimo be hakkilo de'itinimo wi be nyedan diyam be ngara be ndufa ha babal chofe ma ko mando be nyedi be ngari be ndufi annabi jo hoynanimo se o yata annabi jo ha wadana dum do'a o wi Allah nadumu aljanna kanko be annabi jo tan annabi jo wi mo abilli hunde fesinde aywa nam kadi aljanna ni min be ma tan andal aljanna to en gi annabi jo hoynanimo amma yake fere bo annabi jo yino kangeri ha jungo goddo wadi be jafti be chakkini goddo fere bo annabi jo inna kamrun fika jahiliya annabi jo nyaadanimo wolwanimo bolle wato de ni wato surngilimo to dum pat ha yake himbe on atawata annabi Ibrahim alayhi salam numruzu odo yaada be mum odon o layyin odo hoyni odo yaha be hakkilo ha o wari o tay numruzu dundaro se o dari dum kadi jonda ka o hosi ha boro hikma mako je nyaadal o wi yo inna allaha yati bi shamsi min al mashriq fati biha min al maghrib fa buita alladhi kafar o wi numruzu jonda kam Allah do waddira nange fudiri nange hedo akere fu nange an bo fudirnge hir nange le yonda kana warti dum bolle haltugo on kadi na ngi o nyaadanimo Allah ka do waddira nange hen fu nange an bo waddiru nge hir nange se fa buita alladhi kafar se o saklita weftay ko wiata kanyu en bi wazo todo se o mara nyaadal bo wata ha boro mako o jogo ga goddo fere bo se surngilego man nafata dum masalan o wazo o wari o tay Modibo dundaro Modibo man jangi ama hutinirta andal mum na hado se hujja se o mara hujjaji o wara o hujjotira be Modibo man o acca hala ho yende kam o resa kanju ka boro man hato o hosa ha der boro hikma mako o je nyaadal Modibo man wi ani jonta ka hujja on aywa nam en andi wato hande wala tujadilu ahlal kitabi illa
billa aywa naam wato tan jokkire be alul kitab seto laati hunde man ko buri wodugo to der ko buri wodugo do yake fere a fototiran be hande jidal man be goddo o jangudo awara awaza o jawantama o feane wadani atawa jonta kam o yidi ha o sabote o darna wajuma to se a wada hande boro hikma mago a hosa anbo je nyaadal o wi ani a wi ani ha darna mo do bo se waji o mara non taskito kanjum man fu dum der ande hikmaaji waju dum wonata hikma waju dum bo goddo hosan dum ha kuje dudde goddo hosan dum ha tarihi annaboe hosan dum ha tarihi annabijo sallallahu alayhi wa sallam hosan dum ha tarihi sahabo en hosan dum ha tarihi modibbe hosan dum ha defte hosan dum ha tajriba non ha wancugo mum ko yidi be himbe ko fotti be mabbe mi yahino haani mi wajini be badini to denni wadini kam den kam mi metata wadugo ni ngam ta ni wadammi mi yahino ha himbe mi tokki lawol ni mi wajibe be jabani am be doti do bo accu mi tokko non man to ko nandi banni goddo hosan dum ha tajriba fu tajriba wobbe be tajriba on kayum fu tajriba himbe fere be ha tajriba ma an gaajo to do man fu do par goddo hosan kuje hikmaaji waju wada ha boron wako dillida ay wana mo wi'ata yo kadzabat adunil mursalin wato adin ko en be fewni nelabe il qala lahum akhuhum hudun en bolwino hala wi go fewnugo nelabe do ngam to goddo fewni nelado goto banto fewni nelabe man be fu wato il qala lahum akhuhum hudun de lawma be hudu wino be ala tattaquna un kulata allana inni lakum rasulun amin min kaminelado hamun mikol dini do bo pato mi mardo amana fatagullaha kule alla wadi wuni do tanedam wa masalukum alayhi min ajr en daru de daabe julbi annabo en do ha e mboli fo masalukum alayhi min ajr mi jamay on genari mi jamay sam den goddo mallum jo daro wajoto seto jawi cede den lutta wajago na kugal annabo en huwata odo loho duyama ko on odo loho duyama ko wato toni laatake dum dina on o hollata kam o jabata sulere hamo o dabitirta on suleje bal kanko on ma waddanta on o wato kanko on mojjanta on toni odo mari aywa naam kanko on mojjanta on banni wa haka zatata goddo wi'a o huwan lawol Allah den hande o wi'a bo o jaban ku ko haabi bi adama na lawol Allah o huwata lawol dina Allah kam kangol kam gol wala hande hala ngenari wala ngenari haton bana to goddo wi o nyawdan nyaw hande o nyawdan nyaw wangungu ha hala jeenudo amma seto o mari cede bo lutta nyawdugo ngo do fu no to kay lawol lawol nyawdugo nyaw hande bangungu ha hala jeenu kam tefay cede ko dala gotel haton kanjum ka tefi imanan sadigan tan imana kullamgu goddo jeenata tan o tuubi do tan nyawdata dum amma to anani goddo wima cede se wadda cede on lutta dum nyawdugo ni wada dabareji no dum ittoroni wato to kay lawol to lawol on o yidi lawol ha Allah ittana en nyaw wangungu ha hala jeenu kam dum tefi imanan sadikan wato imana kullamgu be umritago umroji Allah e haditago kale Allah do tan nyawndigu man wala goddum fere tefay ko dala gotel ay wanam to goddo wajan o wima o tefan cede bona lawol Allah wato o tokki lawol duya o yata be yo wa ma salukum alayhi min ajri min abitray on genari in ma ajriya illa ala rabbil alamin genari am ka hajawmirawo tagge foji woni wato jawmirawo ceni don warjiti tammi den o wiata atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun yeli ka onon be ka on mahobe ha kala no kure towde pat on maha on bada maharle towde wato bina'an alaman lil marra maharle wato latide towde latide dum alamuji ha himbe salo towbe ha be goni fu be do ewa dum ta'bathuna on do pijana biman yamurru bikum ha yalobe on salo watasharuna minhum on janchabe wal jumlatu halun min dhamiri tabnun jumla man ta'bathuna do wato dum hal ameri wato hal ameri tabnuna to wato al hal modon ta'bathuna on don jancha salo tobe on na onon ka on gara on mahaci e towde on bada e tasji ha do no kuje bo towde wato se tefano kuje towde maha ni on gonina watatakhiduna masania den on don jogiti bo wato masani addabale wato on bada wato ko wolwani man do dum yaadi be zamanu men do kal ha holla alquran dum mu'jiza dede hande qur'an ronde goddo nani de pat wato toni odo faama ko alquran wi'ata dum kanko man tan dum wolwani to dum umrore be dum haade pat de yidata wato masalan jonta do zamanu men jonta to goddo nibando waya o tefano kure townde o nyiba o nyiba suudu bo towndu o wada suudu mako towndu heba hendu nasta den hande o wada wato masania wato kanji woni no be biata dum no kuje yiwago e batta ndiyam do aywa na aywa
no be biata dum tayib o wada pisin ha sare mako kanji manon allawi zamanu nane man bono no be badanno kanji o wiata yo atabnuna bi kulli ri'in on do ma ha kala no kure tounde panna makanin murtafi'in no kure tounde watu bina'an alaman lil marra on bada mahol watu ngol lato ngol alama ha himbe saloto be don giya dum no dayori fu be don giya dum tabasuna on don jancha watasharuna minhum on don janchabe den watatakhizuna masani on don jogito dabale wato on bada nokkuji on paddo ndiyam on bada pisinji ha der ci'e mon man wato masani alil mai on bada hande wato hande dabale ndiyam tatal ardi ha der ha les leddi wato hande goddo yaha nasta ha ton fija la allakum ka annakum bano onon takhluduna on dumoto fiha wato ha der ci'e de on nyibata man lata mutuna on mayata wato ni annabo yogo wibe den Allah ceni do wiata idza badastum jabbarin toni lata ke on nangan di darbin be hande figo o gallin ko mbargo do badastum on nanga jabbarin nangol himbe dolobe min gairi rafatin ko luti endam ni on badatana ni annabojo mabbe do yabe wo fattakullaha waatiun kule Allah fi zalika habol wadum do wadi uni do tanedam fima amartukum bi ha komi umrata on dum wattaqul ladhi amaddakum kule Allah on mo besdani on an ama alaykum ummi domon bima ta'lamuna be ko on andi amaddakum wato do dum badal ha bima ta'lamuna do ha wangitina dum amaddakum hande o mojjani on bi'an amin ne mortedi wa banina e bikkoi Allah hokki on dabbaji hokki on bikkoi wa jannatin e gese basatina gese wa uyunin be maje an harin maje inni akhafu alaykum adhaba yawmin azim wato annabojo do holli be mojje ko Allah wadani be tawon o holli be moje dum do fu sey hande goddo wazo o hosa dum hander hikma wazu mako to wajo to himbe do o holla be moje ko Allah wadani be moje dede ko Allah wadani be den kadi umra be ngetta moje man be rewgo Allah an ngi annabojo do ndako do yeccabe nda moje ko Allah wadani on o holli be pat a watta gol ladhi amaddakum bima ta'lamuna amaddakum bi anami wa banin wa jannatin wa uyun inni akhafu alaykum adhaba yawmin azim min kam ido hulana on yanga danyalaw mare teddunde fi dunya ha duya wal akhirati bil akhirafu in asaitumuni toni on geddiam se galube biata be jabi annabojo go be bi moyo sawaun alaina de minon do ka fotan ha amin de mustawin indana fotan ha amin awazta awazi am lam takum min al waizin ko ala taynder wajobe fu min ka fotanan mi awaji be awaje fukal aslan ha asli kadi dum do annabojo on wi'a banni nen goddo wajo goddo mere no non mallum joni o wi'a wato nga o fotti be sadir ma ha waju ma ko berni wato wadata to ni goddo lawol Allah on kam fakato yo wajan kam na to wajan tan ma to o lati o muminijo hakkanni aywan am to o lati o muminijo hakkan cadele ga waccata fottugo aywan ay no janga dum ha aje dudde aywan am asiban nasu ayyudraku ayagulu amanna wa hum la yuftanun yimbe kado tammo be acce be mbi'a min nuddini tan be pitin takena aywanam wato on pottan be cadele bana himbe ko artino on potti ya wato be nuddino e potti be cadele onon boto on nuddini ka on pottan be cadele man sakoto goddo wi kugal dina Allah on woni ku wato dina Allah on woni kugal mako kam sade de ka o pottan wato be mbi'ata o do annabojo on be mbimo banni den mallum yo ya hisan wi ego non awasta amlam takum min al waizin wato awajibi awaje fotakal ni be mbimo aslan iga aslima ay lanar awi min kempiditta ay wanam wato min churngiltako min liwazi kangam wazumado wala ko yali min be wajuma man sam ni be bimo imma hadha alladhi khawaftana bi ko ahulniri min dum do lataaki illa khalqul awwalin ko ina dum pewe himbe boy matan ko artino ko awi do dum kuje mere non wato anon wi dum a hosi dum bo himbe fere awi wato masalan to goddo wolwi hala Allah dede ko Allah wi e ko nelado Allah wi wato be bi'a an on tayi dum wadi ha ma non ay wana nadum Allah wi dum nadum nelado Allah ma ba a hosi dum haimbe je ko artinoma wato a hosi dum a tongiya himbe wobe fere on wari ado wolwa ni be bi'a annabojo man wato in ma za illa khalqul awwalin ko a wolwi do nadum ko Allah wi bal innama dum hunde onde a hosi dum ha himbe wato pewe himbe boy ma ikhtilagu wato pewe mabbe wa kadibuhum e pewe ma e figiratin yudamil khai wato wodi gira jangirta khulugul awwalin wallamu do ay wato be lamu futura dum khulugul awwalin ay ma hadha alladhi nahnu alayhi min alla ba'tha illa wato khulugul awwalin ay dabi'atuhum wa adatuhum den bo manaman wona yo ko awimin
wato ko min aywana ma hadha allazi nahnu alaykum min goni do mum do lataaki bana ko min bi'ata hande wala ummungal wato wala ummungal do ko ina dum lati dum dabi'a himbe boyma dum alada mabbe nonnon min bo min do tokki alada man nonnon bana no woni wato hande banwigo ko min tokki do ko min tayi babiraabe amin ha do mum on goddo to mayi do ummitintake ni man min bo min tokki ni be bimo wa mananu bi mu'adzabin min do namin yangiti tebe fa kadzabu fa ahlaknahum alla cini do pewni annabojo go den hande be fa kadzabu e pewni yangada ka annabojo yecino be go bil adabi e pewni yangada fa ahlaknahum alla min kalki be fi dunya ha duya birrihi be hendu alla wadi hendu saatundu wari hande wesibe halkibe inna fi dhalika la aya dum do ko en bolwi dum bo dum bo dum lati dum wazu amma wa ma kana aktharuhum mu'minin burna fallata ki nuddinbe wa inna rabbaka lahu wal azizur rahim yawma kanko woni teddudo kanko woni kinnotodo kadzabat samudul mursalin idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun inni lakum rasulun amin فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الفارهين فاتقوا الله وأطيعون قال الله تبارك وتعالى الله من قدو يتكذبت ثمود المرسلين wato samudan ko en kambe o pewni nelabe ngam fewnu go nelado goto fotan be to fewni nelabe man fu nelado mabbe en andi annabi saleh be pewni mo fewnu go modo fotan be fewnu go nelabe fu iz qala lahum akhuhum saleh je derdiraw mabbe annabi salih hu yata be ala tattaguna on kulata allana ko woni kulol allado dammudum manni umritago ko alla umri hadi to ko alla hadi do woni dammudum ha tafsiru kulol alla umri to ko alla umri hadi to bo ko alla hadi wato dum dina fu wondon wadi uni do tane da ma masalukum alayhi min ajr indara nabo ende mboli paro masalukum alayhi min ajr mi jamaa on genari wato genari kam hal akhirah wonata goddo to ni o hollal lawol dina genari ma ko hal akhirah den hala dina man do derdaabe en bolwi ko duudi en tampi ha man goddo to be bi wato o mallum jodo no en eonata modo en eona mo fugaraajo wato pukaraajo en biata do fugaraajo wato talakaajo ni on ngam ko lolli ha men burna fu modibbe be kuwata be don joodi non nanon man woni sawaba wonai sawaba sawaba kam bi adamaajo no yotti pat kugal dede halal mako do ga dole mako se huwa amma ko lolli ha men burna en tay modibbe be kuwata de be kuwata do inde mabbe fukara e wato talaka e nen kambe man kambe laati be talaka en go kambe on moftoto be tefa mota be kabda ha der cede cefene mabbe do be bidita be joga mota man be dilla en don nana to en jahay be mabbe bo en don nana en nana modi be dilli hande belel aywa nam modi bo kaza ardani be dilli belel be dilli martap be dilli maiganga be dilli tinger be dilli kaza andre leddi adamaa do en don nana dudum ha be gurto leddi adamaa be dilla goddi fere fukara en go talaka en be kabda ha cede cefene mabbe doni be bidita be joba mota be acca cefene ha sare be jogo ko be nyamata be joba mota be dilla be jaha be gazo himbe dina be garta jawmo en cede bo do bi di cede um jodi dum hagiga on wala no en nyukinira dum en numudum boddum en bi ha islama do kala goddo jullo pan yande o lati o jullo man ko hande o silmi hala wallugo dina Allah don do mako nden mallum en be en bi ata fukaraabe wato fukara en do e go goddo ka anda ko won fukarajo do fukarajo wato faqir o talakaajo o wala nden mo wala kanko on habdata itta cede mako o acca ha sare o yoba mota o jogo ko nyamata o dilla jahangal jungal balle kaza o yaha o waajo himbe o warta jawmu cede bo do bi di cede mum jodi
e ko o walliri dina man kanko o yakanda go o walliri be andal mako o walliri be bandu mako nafsu mako wadi jangal mako o dilli o walano bo o habdi o biddi tiaceede sefena mako o yobi o dilli an bo jawmu ceede an bo ko a walliri mi wi dum do nga heba a taskito on anda on pat on do kawti ha wallugo dina Allah do latay goddo seto o mari metale won seto wakkude mako juuti o lutta wallugo dina Allah wallugo dina Allah dum mas'uliyatul jami himbe pat do kawti ha don wato taski en taski to derdirabe julbe kadi en kabdu en pat en lato en fibotirbe en ballotirbe ha no dina Allah yahirta lataaki hande dina Allah do kugal modi be tan aywana am do jodi kugal modi be tan to goddo jangima do ka wajibi do mako walla dina to jangay bo jam khalas nanon dina Allah do wajibi do himbe pat be kuwa ka ballita ka bo ko mojo fu wallita be ko wawiri hanino ndeni latake modi be kambe bo be jahan be balli mabbe be dilla be jaha be ngazo kam hanino be keba wallinde kambe bo ha jam en kuje bo na kambe on be balliti tade dina Allah na modi be manon wallita dina Allah on wallita wato moy fu heba heba mbarjari haton amma to bani kana modi be an mofti di mbarjari pat zamana nabi jo sallallahu alaihi wa sallama wato be mbino ande sahabu talaka en mbino an nabi jo jawmu en jawle dilli di be mbarjariji ko be mbadata be jawdi ma en bawata na en pami ha gi samando jawmu en jawle do zaman an nabi jo jawle mabbe don no kuwana dina gam be mbi an nabi jo talaka en biata an nabi jo jawmu en jawle dilli di be mbarjariji hande be mbadan kaza be jawdi mabbe minon min bawata jawdi wala annabi joyi ha mi faido on bade bagiyatu salihadon bada subhanallahi chapande tati e tati alhamdulillahi chapande tati e tati allahu akbar chapande tati e tati to on badi non on keban barjari ban ko be kebata hato be balliri islama be jawdi mabbe do be do mbadan non go fa bay jawmu en jawle go bonnani dum do mbada be ngari be bi annabi jo hunde afaidi non min go jawmu en jawle do kefti dum be do mbada yenta ka be majjina jawdi mabbe hala o dina be keba mbarjari be lolo be mbada subhanallahi be keba mbarjari minon bo subhanallahi tan min bayi wadgo annabi joyi do ka dum mo era Allah no hokkande mo yidi fu jawdi do nden yonta ka warti aksu yonta kam talaka en be galago kambe on kuwanta dina go kambe ka be do kabda e biddi ta sefe ne mabbe be acca saare be joba mota be dilla be yaabe gaajo jawmu en jawle be zaman annabi jo dilli dino be mbarjari be do bino go kambe on garti kadi yonta ka mbarjari wala na kambe ka be ballita ya wakere do man ko bo wallinde mabbe famdi ay wa do man do dedrawe julbe nami feli jawmu en jawle ban inna mami finditini be on ngam wajudo dum nasiha ko dum finditingo dum endo tirgo hollo tirgo wajodo kanko ka dum hollugo himbe dala awol ko nafata on tan mi yidi on wigo yo jawle mon do to on gerbiride ha wakere wallugo dina Allah modi be yahobe wajjo halladde dilla yoba mota do onon boto on kauti ha ton man onon bo on keban barjari do on tan mi yidi on hollugo na won hunde wonde fere mi do fela on ha do hande soyinde hugo mon non bal ko mo yo kugal mum fama yamal miskala zarratin khayra yara mo huydede fodde zarrael khayru par o yian barjari man mo huydede fodde zarrael sharubo par o yian do kana ko mo hore mum larani bal inna ma min kam finditini on mi holliti on mi wadani on nasiha ko on mi holli on ko nafata on haddu yamon be lakhiramo aywana kadi wakati men wadi sen kaada haado en umoro be halagi sa annabi salih inshallah en pudita اللهم انك عفو كريم تحب العفو ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اتنا في الدنيا حسنه الاجر ان اجري الا على رب العالمين أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر
مثلنا فأتي بآية إن كنت من الصادقين. قال هذه ناقة لها شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال الله تبارك وتعالى الله بانجي دوي إنو نجانغا سورة الشعراء إنو نجانغا قصة النبوين يونتا قصة النبي صالح نو وادي بيهم إما كو سمودان كوين نبي كذبت ثمود نلادو غوتو فتن بانداليح ندردراو بسالح وياتا بي واتو هاد أبي أوازو en bi goddo se en dikina wato ha himbe be wonferbe amma Allah ceni do wi dirdirawo mabbe ngam lati be hefe dum wolwira le nyol dum wolwirama non ngam dum wada hokka en dam hakkunde mako be mabbe adi kanyum goddo to wazo to se o anda dede ande no wondirta be himbe be wazo to man dum mari sardiji duddi dede goddo to wazo to ko andata ko no wonata fodde ko ha o lato o henani wajago en andi dawa dum do mari ruknuji wato goddo wajoto do man be hore mum e be wajata e wajuma ko man do woni ruknuji man kanko gajoto do o do mulwa na do woni wazu goddo to ni lati o lato to o gajoto do haqiqa o ronti annabo en gam al ulama warasatul anbiya o ronti annabo en o huwan kugal mabbe do aran ka se o mara gonga ko o fewata dida bol man do se o mara endam tata bol man se o mara yankinaare naye bol man se o jillindira be yimbe ta o berna o dilla o acca yimbe se o wono wajorobe se o wona der mabbe naam yake fere goddo wurdoto himbe o hona polo wodi ko be biata ha babu wol wazu watu uzlatu ibada yake fere goddo gazoto do o accan be o wazata man o darna waju mako o wada ibada mako bana itaf do go yake fere bo wadan uzlatu raha o lunjito himbe man o acca be wajugo ngam o siwuto o bi adama kanko bo soman yake fere bo wadan uzlatu fono wadirta o jodo ha der himbe be jangay be bolwa kalimaaji mettudi nyiddudi be nyoan be kudan den bo hande kanko o yida sottago ha der mabbe ngam worko o holliti tabe to wada ghiabu fikri no do jodo di be mabbe amma o egina hakil o wawata bo hadugo be ko be bolwata mando o fotay o hadabe to wawi kase o hadabe amma o wawata en bolwa kuje laftaje nyore adi pe ko nandi e man to kanko man yake man do si o wada uzlatu ghiabi fikrin wato o itta hakilo mako ha mabbe o numanumo kuje fere daide de o famantabe ko mbiata yake fere bo dum tefan wada uzlatu mufaraga o dilla samo accabe o habdi no hadirabe ko be batta do be chali o habdi be dabare mako kasalori wala no jodoro nana geddal o dilla waccabe amma ko luti do goddo wazo se wonda be himbe toni latake be latay be tonyoto mo be latay bo hande be torranmo be latay bo be mbadan kuje kalimaaji mettudi man do to odo jodi to non kam wonda be mabbe enono gaajo to do der sardiji mako se o mara faamu latingu daqiq wato o fintanan kuje pallawlaw o heftan hunde fullawlaw o faaman dum nono se o tokko sunna nabiji sallallahu alaihi wasallam se o mara imanaku hamde de o yewnirta ko o wi'ata on bade ni do tawe kanko ka o wadi hunde man limata guluna mala tafalun goddo umrata himbe ko huwata kanko tatawe goddo wazeto don o wi'a himbe bade kaza kanko wadata hunde man tatawe o hadi be hunde kanko hadi takine nono gajeto do do se hande o mara kulul Allah se o wakila ha Allah se o inana takle Allah se o mara sila be Allah won o mara sila be Allah do duddina dewe nafilaje ande o duddina sumaye je heba o mara chonorgal be jawmirawo
eno non se o laato o gudwa hasana o laato dede o do tokki sunna annabijo sallallahu alaihi wasallam o do tokki lawol dina banno woni heba himbe ngi amu banno wondo kambe be jaktumo be gonano non eno non hander hande sardi ji goddo gajo todo se umara ikhlas se umara ikhlas hunde pat o huwa ngam Allah nangam duya nangam be do dokkama kuko e wadi o wajoto be se o waju waju mako wona be ikhlas ngam Allah eno non se umara yaqin o do yaqigi ni fakat ha ko o wi'ata be do non non dum woni to wi be to goddo huini nasan aljanna ma non non Allah wi o do yaqigi ni non non to nasan yite bo o do yaqigi ni non non umara hikma bo se umara hikma eno non tata o wi'a o wati titto dede hande be toñimo nga o wajo o wajoto do be toñimo wi'a kanko bo wati titto kay goddo gajoto do wonata non eno non da'wa bo se wona do asabiyat to wajoto do wajuma ko se wona do asabiyat noni do asabiyat joto do arani hande mashaba ko hala no goddo gawndere goddo garwa goddo marwa fotan ha mako pad be fadbe julbe wodo pullo o hausajo o bayajo o durujo pad fotan ha mako dum bibbe adama banni wato hal gajo todo kanyum larata hala lenyol o larata hala jiha o larata hala gebe de duya masalan himbe do cenditi ha duya do wadi gebe gebe ha ku je duya mu o wiata yebrende do min ka kayre on mi wondi himbe man on tan mi wajoto a kango ka parfota nan mo goddo to jullo ni jullo kanju dawa se wona do asabiyat aywa nam eno non se umara andal ha hunde de wajoto mando se umara andal mare se umara munyal se laato nafsu mako be jawdi mako pat je dawa se to yotti bani on woni do ka o gaje to do fil haqiqa wato nafsu mako jawdi mako pat je lawol Allah je wajago aywa na bani wa hakada den o wiata yo wa inna rabb o wiata yo wato hande annabi salihu go wiata ala tattaguna o dirdirawo mabbe en bi ngam holla goddo gaje to do ka himbe pat dum derdi ko en wala hala lenyol wala hala jiha wala hala masaba wala hala ngam gebe duya aywa na parka ko goddo jullo pat dum dum goddo mako derdi ko kanju annabi salihu wi atayo Allah sendo wolwiri hado wi akhuhum salihun ko ngam be heferbe man do fu o dirdirawo mabbe annabi salihu ala tattaguna un kulatana inni lakum rasulun amin min kam nelado mardo amana nelado harmon fattagullaha kule Allah wadiuni do tanedam wa masalukum alayhi min ajri mi jamai on genari ha ko mi wajoto ndo kanju en bi goddo gajoto do jamata genari to goddo wari dari waji o jami on kukoy baawo waju mako na o gajoto do to wari o dari o waji o sorri kukoy mako ha der julurde wato ko jairi julurde man na o gajoto do ay wana sorro kuje ka yahan halumo mabita boutique mum sorra amma to o wadiri hande dina Allah do kanka woni tuforgol heba no nangira chuleje wato kanko woni kosudo dina mum sorri be duya wato o wadi lawol dina do nga o lohoro himbe ay wana am nga o lohoro himbe on o wadir non o ardina waju amma baawo man ko mari haje fere to do ka funa na wajotobe be ka funa be wajotobe be tefobe duya ala tattaguna inni lakum rasulun min fattagullaha wa atiyun wa ma asalukum alayhi min ajr mi jamai on genari in ma ajriya illa ala rabbil alamin genari am ka haja mutage fo woni goddo gaje to do kaban bar jari ha Allah o tammoto na ku ko ha duya aturakuna fi ma ha huna aminin on accete ha do on do tammo wato fi ma ha huna ha ko on gondi ha do ibde khairudo on accete aminina on hollini be na fi jannatin der gese wa uyunin e buldude wa zuru'in e gese wa nakhlin e dibinoje dal u ha de pol yudimum hadimun latifun wato layinun delemdum diggudum watan hituna on ceha minal jibali ibde koseje on chumpita koseje buyutan on bada chudi farihina on yagibe on tammi on accete banina banwi goyo on donuma jonta onon ka on jodo to haddu yado on do kollini wala ko masibo memata on do mari gese on do mari maaje on do mari hande dede ledde dibinoje den koseje on on chumpiti ta on bada chudi on do yaggi on do tammo on jodo to banni do ni ha tumno non kay banwi go wadata wato wadata non wonata banni anjo wiata watan hituna minal jibali buyutan farihin on do ceha wato chumpita koseje on bada chudi farihina on yaggibe ko farihina giraji didi batirina wa figiratin farihin hadigina to non man bo hadigina wato on goni en wato wato mana andube dum masin kanji won non wato on maskoram men andube dum masin fatagullaha kule Allah watiuni do tanedam fima amartukum biha ko mi umri on dum ni annabi salihu wibe
nden wala to di o amra al musrifin o wiata be o tata do tane wato hande umrore himbe latibe betibe kambe wodi winobe mbaran dabbatu salih man wodi dabba wadon no ga Allah wurtinanno be wato on kadi wodi hande sardi yidon Allah hokki be dabba o man yande ngayarata tan jare nyande on jarata bo ngayarata den hande be biibe chafti dum nyande ngayarata go be bi hande dum do billa be se be mbaringa wodi goddo don wiete do guddaru kanko man dawrani be dabare man be bi kanko soppi ngambari to kambe man soppube dawrube soppi da bawo man do kambe on woni musrifin ta do tanebe alladina yufsiduna fil ardi ko bo kala goddo geddo Allah fu fon wi woni musrifin man do do wodum kongol kala goddo kefero geddo Allah fu kanko woni musrifin man ta do tare umrore musrifina beti be alladina yufsiduna fil ardi woni robe lesdi bil maasi be gedde kala bi adamaji mo yeddata Allah paro anda o do wonna leddi Allah wato o do wonni randi be gedde e leddi man bo do sedi ha do mako wala yuslihuna bimbo inta bidaati llahi be do tanaki Allah galu be bi innama anta minal musahharin de annabi salihu wi be banni be bi min dongi ando ka ciirado de alladina suhiru adon der himbe siraabe kasiran no duudi hatta ghalaba ala aglihim hasiri man jali ha do hakkiloji mabbe siri dum bo dum woda e derdiraabe julbe goddo to o siran ko o yahan be ciirano mo masibo taymo siri do tata goddo tammo dum hunde fere seto goddo hauti kuje fibi wadi ni woni siri goddo sirdo to be do afu bi adama wada do ani kalluka ha do bi adama den dum wapumo to wadi non man do ni o siri ko woni siru do dum sanjugo hunde no de woni siri wodaay bi adama to o siran o kefero burna ha men do en longiya goddo ciro to o wari maygo ko o limtata o hola mi wadi wayne ni habe mabba sudu aywa na fere wato habe mabita radio ngam tata himbe hobbe nana warobe laramo to goddo siran do wolwa o limta o wadi ni o wiya to do maydo wiya yite do wulamo bana no kanko ciro man o mayrata do nonno mo yehi wi o sirana dum bo nonno kayum bo tata goddo tammo to yehi goddo on sirani dum kam kayum ka wala ko on domu wato yahudo be ciirani dum be ciiro man be panma be Allah ceni do nangam be siri wodaay masaba maliki to be delliti do goddo ciiro ko tuubi be jawata wato ko tuubi be jawata be mbaran mo tan wato siri dum wodaay siri bo ha woni pat hande dum tampinan nokkure atawa hande o sira o jija mo sira o timminan jawdi mako to Allah jabi de to Allah jabi ha siri man aywa nam gam wala siri nangata sinato Allah ceni do muyi e wodi sababuji bo don duddi ko watta sihiri man nanga to goddo jotaaki do lawol diina lamgol sihiri nangan mo to wi o firtiran sihiri man be sihiri gondi fere sihiri nangan mo to lata e kanko o hulan sihiri man masin wato to nani hala sihiri ni o do sagli wayne ci o hulandu do bokku dalila kulol man do sabbi binan sihiri man nangamo e to lata ke kanko o jogata ko nangardam wato foti sihiri nangamo to lati o jangata zikriji o moltatako foti sihiri nangamo to lati o tonyo todo wato foti sihiri nangamo amma to o lati o tonyatako takle Allah de den o lati o nangtido ande ha gedde den o lati o sendirta be senuye den o lati o hulata sihiri o andi sihiri dum to Allah muwe nanga nangata o do wakili ha Allah den bo o moltoto sihiri man to o woni banni sihiri nangatamo aywa nam den bo hande o firti o nyawndirta siri man be siri o nudinay sirobe man aywa nam o anda siri dum nangata seto Allah muyo ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi iznillah be potay be torrira goddo be siri seto Allah muyi ko woni agida to ahli sunna kam siri ka don aywa siri don tabi dum ko enandi mu'tazila do riwi dum wato agida to ahli sunna kam siri don amma siri man nangata sinato Allah ceni do muyi e kala ciro o faro kefero kala ciro fu oke fero dum nasi alquran wa ma kafara sulaiman walakinna shayatina kafaru annabi sulaiman hefnaki shaydanu yon kefni ko di ngam wato di do jangina himbe siri modi be biata to goddo lati o siran to fuddi sirugo nyande aran dere man ha o sihiro man do ko o wadi fu wato nangata wallora o wada fahin nangata o wada nangata to toki o wadan dum go jamirawo don no munyani mo ne go wacha to toki o wadan go jamira umra malaika en be kosa dereji kude mako be ciottina ha malaika en hinna be kora malaika en yangada nyande to be kosi deftere kude mako be kori ha zabbanin ko en jahannam yake man ka kolle dion on nokki o wi o sirda fuka to siri nangat yake man ka kanko kam o halki kadi aywa na yake man no yidi fu wadan be sihiri mako
wolo o wi'a hunde nini dum wada nonnon wato jamirawo lanjini mo jarribi mo on jamirawo wadani mo banninde kanko tefi dum ha Allah cenido nangamo sihiri dum wodai sam annabijo sallallahu alaihi wa sallam o wi ko moy hosi karlol o jangi o mocci o fibi o siri aywa nam ko moy hosi karlol o jangi o mocci o fibi o siri ko moy siri bo hefniti ni annabijo sallallahu alaihi wa sallam wi dum hadise on adi goddo dayto ko woni sihiru goddo dayto ko wi'ete siri ta o siro ta o yahabe kirano mo be bi annabi salihu inna ma anta minal musahharin an ka woni hander sirabe alladina suhiru ben kirabe kasiran ko dudi hatta galaba ala aglihim hadum jali hado hakkiloji mabbe goddo fere bo o siroto den o wi'a dafu on o wadata aywa nam na dum dafu atorri himbe aywa nam wato o dum siri o wadata amma o sanja inde man o wi'a dafu ngam inde hunde man sanji do wadata dum laato siri man dagane a sanji inde sihiri a wartiri a wi dum dafu inde man do wadata hande siri man dagane ngam sanjugo hunde do wadata daktinande aywa nam o wi'ata wato on adon der sirabe ciri dundi ha wato siri man jali hado hakkilo ma manta aidan illa basharum misluna be bi annabi sali wando ala ataki ko nabi adama banami fati bi ayatin waddu mu'jiza in kunta min as-sadiqina to alati der gongdube fi risalatika hanil almado waddan min hunde mu'jiza hunde haydi ninde mu'jiza dum bo atoto dum lati ha annabo en dum wi e mu'jiza eto dum lati ha jiyabe Allah salihi en dum wi e karama eto lati dum lati ha e fere bo dum wi e istidraj atoto dum don gebe tati ko woni mu'jiza be karama be istidraj pat dum wadugo hunde haydi ninde amma dum do sendiri mu'jiza kam se annabo en kambe be kaltan wato be mbi'an yo noy to min gaddani on kaza on nuddinanna be mbi'a himbe mabbe be gadda kuje kaye fije be mbada bana annabijo sallallahu alaihi wa sallam wino lewru seka lewru man seki be dongiya irin ko nandi bani bana alquran do fudu mu'jiza wato kuje mu'jizaji don jur bana annabijo sallallahu alaihi wa sallam wato hande o duddinan no hunde famarde bana ndiyam pamaram o wada duuda irin ko nandi bani dum do wi'ete mu'jiza ha annabo en to kanjum kambe annabo en do be bolwan iga hunde man be badaide be bi amin mi wadana on to bani to mi wadani on ni on nuddinanna to amma karama ha goddo walojo Allah salihijo kanko ka wolwata to ayi goddo zamanu men jonta do annabo en timmi o do wolwa halta o wi'a mi wadante ni o hosa hande derewol o sanja o wartira hunde wonde fere o hosa kaza o wartira kaza o art o wolwa o halta o wada wato andu na o annabojo na o walojo Allah bal innama huwa waliyu shaitan kanko woni waliyu shaitani shaitanu ka dum sobajo mako jagordo mako ha yata fabbe jada shaitanu bo ha yite yata ngam karama kam bi adama wolwata karama ji don do wadana Allah cendo do wadana dum himbe salihien amma be ngidata karama to kambe be fulanduma no be kuldata dum do de bi atata lato ni karamaji Allah hokki be haddu e ndewino be dotani Allah do labe kewata hande barjari ha aljanna kanji wadi be kulirta dum be ngida yake dum watta fadbo walojo Allah wandata yake dum wadata seto dum wadi tan o yi'a nonnon bana masalan goddo numa ha o dilla masalan o numa ha o yaa no kure o do andi no kure de wadan lerdidi o yehirta de o ummo nanga lawol o yaha minti chapaitati ni o tawa o yotti kanko fu andano dum wadi masalan ko nandi bani foti wada ma bo hande masalan goddo o yaha jahangal o andato qibla heedi o bangto ni o lara heddo se Allah holla mo suudu kaaba o hefta heddo akere do qibla ho heedi foti wada aywana amma goddo man ha yake dum wadata man iga dum wadai do e chata himbe o wi'a mi do wada ni mi yi'an ni mi wadan ni o wi'ata se o yi'a dum wadi tan to jonta himbe wi'obe hunde man mi wadan ni wada kam himbe dido annabojo wi'an be geddo Allah wali shaytani kayum bo wi'an to jonda ka annabo en ka ngala de annabo en ngala ka en ngala shufa to ayi goddo wadan hunde ka e fire o wolwa o haltani o geddo Allah tan o wali shaytani ayi wana ambani wa hakaza den hande o wi'ata yo wato se a waddana min mu'jiza dana min mu'jiza hande in kunta min sadiqina to alati der gondu be fire salatika hanil alma qala se annabi salihu wi'ata o wi hadhihi nagatul laha shirb da do do dum nagawa wato hande ndabawa hande laha sirbun ga do mari gedal njaram nasibum minal mai gedal ndiyam wato nyande ga yarata don nyande man do onon on jarata walakum sirbu yawmin ma'lum onon bo on do mari gedal yarande ndiyam hanya law mare andande onon bo nyande on jarata ga yarata wurtinani be ga waddi ga mujiza kambe tefino de be tefi man bo waddani be
nden fa ya'khuzakum adhabu yawmin azim wato banwigo hande tata njare nyande dabawa nga yarata sakko hande yangada masibo yangada wato hande nanga on wato sakko yangada jipo domon bi izamil adhabi be maunugo yangada fagaru ha sebe chodinga agara ha ba'duhum yogama be sodinga bi ridahum be ngerda mabbe fu yogama e man modi be bi inde goddo man buddaru o lati o dammudo nden fa asbahu nadimina wato se hande be beti fajira kambe be nadimina be wasmitbe ala agriha ha do soduki ngago wato be lati be wasmitbe be ngasmiti bawo man be andi wato fakat sharru hebanbe fa akhadhahumul adhabu yangada go nangi be kadi ala ma'udu bihi ina kadum go fa ala kube mai be pat be kalki allawi inna fi dhalika la ayata wa ma kana aktharuhum mu'minin aya don wato ha bolwadum do dum wazu amma burna fulata ki nuddinbe wato jawmirawo wada hunde kanko wala ko miijo to baawo man amma to bi adama on wadi hunde ni do hedito o halki be banni man do jamyal li jamwali ay wana am kanjum jawmirawo wiata wala ya khafu ubaha wato o yifa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala ya khafu ubaha hagi sa annabi salihuman wato allah sheni do halki be nden wala ko hulata wattan baawo man de o halki be do ha hunde fere tawa mo awala ay wana banni wa hakaza wato sunna allah hata klema ko dowte mi moƴƴana on mi hisna on to on geddi bo mi nanga on wala ko mi hulata bo ko dume mi nanga on iga duya to mi yidi bo mi acca mi sabbitina na on hala akhira mi nanga on ni jawmirawo munyan amma o accata yumhilu wala yuhmil alla munyan bi adama yaggo ha do duya do en don nana wayne kaza wadino en don nana butumere kala hajiafu ay wana goddo man to ha masalan bana ha marwa woni ma onana no wayne don no yaggido ha lesdi marwa to ha garwa woni ma onana no wayne don no yaggido ha lesdi garwa to ha gaawndere ma onana goddo yaggido wanno ha lesdi gaawndere to ha hande wuro wongo fere ma non non ha makka ma en don nana yaggibe banno abu jahli en abu lahab en toybe hande allah shenido yumhil wala yuhmil o munyana ko mojo wada ko yidi mum hasafta bawo man on nanga dum tan to nangi dum ni tetatako wara may godo ni nyawa nda dum wali docteur en du yado pat docteur en do heewi lekki don ama nafata do wali man do yia himbe mum do giya kanyum do yia be jagare mum go pat dillan mayan wato mayan man non non wazanna annahu alfiragu waltafati sagu bisak o yaki ini fakad o mayan hande ka korle mako mbalo tiri ila rabbika yawma izinil masak so gorde nyande man ka hajaw mirao wala mo wawi ha hadugo kalla idha balagati taraqi wa qila man raq wato hande himbe ngara mofto mo nyawnda ta mo wadata ni mo mo chata jaye tefe docteur wayne mere ndamo do yaw mayan o dillan o acca sare mako de o nyibi o woini o dillan o acca rewbe mako o dillan o acca bikkoy mako o dillan o acca kamyoji mako o dillan o acca nayi mako o dillan o acca karji mako o dillan o acca saroji mako o dillan o acca derdirabe mako o dillan o acca sobirabe mako o dillan o acca wuro mako go wonno e mum amma bawde hadgo wala o dillan man tan yake mayde do to wadi to yake man do wala ko nafata illa kulol allah tan kulol allah man do bo na wakati o do mayde ono fagiti to dum kay hange na dam o yedi no haddu ya fodde ko maya man do hado no fagiti to kulol allah hadum nafama wakati o mayata kadi ko moyo kanyum be kugal mum wa inna rabbaka lahu wal azizur rahim jawmaka kanko woni hande teddudo kanko bo woni kinnotodo kadzabat qawmu lutin lil mursalin كذبت قوم لوط للمرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لعملكم من القالين
Rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Fanajjaynahu wa ahlahu ajma'in. Illa ajuzan fil ghabirin. Thumma dammarna al-akharin. وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ مَطَرًا فَسَاءَ مَطَرُ الْمُنْذَرِينَ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً وَمَا كَانَ أَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ قال الله تبارك وتعالى تو الله ولو يقيس أنبو جو هاندر سورة ونقول كو ان پوتي جنگو قدو ويچا ان أنبو جو غاجو تودو من كاو جمعي چيدي تو جمعي نجي ناري كودو مي ني كالاند ولو يقيس أنبو جو فو توكي تونن ويان أنبو جو من ويكا يمكا ولا حاج نجي ناري نجي ناري ممكا ها الله وني ها درنگل دين او تيمي نراك يسامان بو بجاو مراو تدو دو كينو تودو واتوكو ونن دو to ayeddi Allah Allah o azizu o jalido wadete ko yidi e to lata ke ando alati adotani mo bo rahimu do bo hinnete wakana bil mu'minina rahima banwi go banni kanyonde o timini gi safu o wi wa inna rabbaka lahu al azizur rahim yawma o azizu to alati ageddo Allah e bo rahimu to alati ando adotido den tabo en nasi isa nabi ludu Allah cheni do wi kadzabar qaumu lutin al mursalin yimbe annabi ludu bo be pewni ne labe annabi ludu kanko bo foto tiri be zamanuru nde him wato ndu himbe mako lati wato worbe ngarana worbe en andi Allah cheni do nde o tagi gorko do o tagi debbo o tagi Adam o tagi Hawa o wi o tagani annabi Adam Hawa do ngam o deitira be mako o jodo do be mako o deitira be mako Allah wadi bo yide hakunde mabbe Allah cendo o wi o wadi yide hakunde gorko e debbo ajala bainakum mawaddata wa rahma Allah wadi yide be endam den Allah cenido o wadi hander sunna mako dede lawol hande gol bi adama gorko hawtirta e debbo ha lawol islama dum lati dum lawol teddugol se dum lato be nelgo himbe teddube jaha jama wayne to goddo tefan debbo do nela wayne be jaha be jama debbo himbe teddube o suftata be jaha be jama himbe mako charwotira hande ha be dokkana be dokkata be ngara be tabitina be dokki dum laato se dum laato hande be habode dum laato be walo en dum laato be ye godde fere ko luti bi adama wato gorum man sonorto ha hande debbum bana dabbaaji masalan en dongiya wato kayum lawol man no dum sonorto de dum ummi fu ko dum tawi fu fotanan dum amma bi adama kananon o andi wayne karamdo mako o teata dum se wayne o teata wayne man bo da lawol gol o tokkoto o teada dum ko islama wadiri non do ngam renugo hande bi adama tata ukko ha hallende e ngam renugo teddungal mako e bo ngam andugo lenyol mako e kuje godde fere dudde ngam to lata ke no tegal do wala bingel andata moy woni baba mu goddo andata moy woni gogomu goddo andata moy woni ya pendo mu wato dum do goddo heftata kanjo Allah wadi lawol tegal man banni den himbe annabi ludu be ngari be chali kambe be mbio Allah tagi gorko tagi debbo do kambe worbe bana mabbe on be ngidi banni ha zamanu man kadi derdirabe julbe de en bolwi hala tegal dum hunde tilimde masin wato tegal dum hunde tilimde goddo to lata ke o debbo do hama an julo o salata hander wato himbe jeedi do wonata hama to lati o debbo do imma o wona o dadama imma bo o wona o yapendoma imma bo o wona o goggoma imma bo o wona o derda debbo imma bo o wona o biya debbo imma bo o wona o debbo mamo atei imma bo o wona o debbo derda julo kadi bedo do be jeedi do do fu mo a wanyanta tegal ha der mabbe na wala dadama on aidi jodo no nonte akana hande ya pendo mana goggo mana derda debbona biya debbona ko hande derda debbo maga nane ma do teedum ko hande derda julo latido debbo na wala to ende lati non fi woni en bi wala kam
en ballotir en pat ha no watta rewbe man be te sababuji don duudi di en badata wada tele man de koyita de bade bo laato hande rewbe man te wato be acca hande jodaago banno en giata do non sababuji man sababuji duudi der maji man kam iya debbo man janginu mo a holla mo dina o laato o mardo dina ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi debbo te'ete ngam kuje o limtide ngam jawdi mum garol mum hande lenyol mum teddungal mum ko nandi e man hande ha dina mu amma annabijo holli en wato te'u jawmu dina do kanju on hande ko buri to godo ka hollumo dina to laati hande o debbo ha lesma woni hollumo dina nder sababuji man hande en accu ngernugo hala tele man annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi to goddo wari yami biya ko hande goddo mo a halfi debbo ado yerdi dina goddo wardo yami man teynumo on man to ado yerdi dina mako be gikkumako e to ateenay mo bo a yian ko a wanyi to do man do en accu wigo wayne wari tori biyam amma o wala sare o wala kaza o wala kaza ande banno en nanata be biyata o wala veji tati aywa na mi ande mi teerata mo biya nanon risku dum ko moy risku mudum Allah tagi wadi don hamu ko moy fu be risku foti gorko man mo awi seto kanko a hokkata biya nga o be jawdi a hokka mo jawdi man timma na wadana aywa na en do ngi abugo do do tea wala ko dum enen o jainito na do wadana to holli en wato goddo kato a yerdi dina mako be gikku mako ni to otori biya hokkumo do man fu don der kuje ko faddi wadi be mente atake en dokata mo wayne kam se wato se wayne ngam wayne ka wala se wayne eno non ha tegal man do en do bada kuje duude de sharia umray yonta sharia islam kam toni laata ke en tefiri sharia no sharia wiri tegal wadira ngawdi noy majjinte ha tegal wada mi do hunano on be inde Allah boro sapo hei boro sapo ha islam ka hei goddo te an aywa na ngabor sapo do hei sadaki mo dan rubu dinar boro sapo hei goddo man a yerdi dina mako a yerdi gikku mako kanko bo na o merejo o ndottijo o tefan halal mako o be sana'a mako na andi o hosan biya o yaha o yebo ngam biddo men man bo to gonga ka be mere goddo ummo o bingel wala ko o andi ko dume o do jodi tan no goddo sirta bingel mo hokka mo an baba bo an won sababu an baba el taimo a hollimo sana'a no huwirta a acci mo tan o do jodi juri a yari mo lekol o sali jangugo onasti ande banditisme ko ander wuro ayofi mo nonnon moy on jabata osugo bi um hokkamo to igad don en lortoto bibbe men wan en eltabe elto wongo en kollabe sana'aji be mara dina mabbe rewbe be worbe fu to laata ke goddo mardo dina be gikku bongu wari yami bi do man wod boro mako sappo wod sana'a mako en dokkamo bingel man en kabbategal en accidamo be bingel man en ballitamo be do Allah sheni do wallumo den hande en itta kujeji di seto wadi ni seto wadi ni seto wadi ni banga do sam en itta di pat en bolwan dum tum ama dum hutinirtake de dum hutiniraka man bo dina Allah ka kalande ka ko kawi on do wada ka pat ko on ganyi ka on accata yigo en don giya bi men rewbe don gancha be don danya do hande be don gebi be don nyawa be don maya pat en don giya do wada en gala dabare wonde fere ga en tokaki lawol dina dede ko wi'en amma to en mbadino dede ko dina wido dede hande kala mo mauni fu to biddo gorko en teani mo to biddo debbo bo en teenimo en teeniri e bo be dede no islama wi en gernai en badi dede koko ko moyo ko wawata da en giatano ko en ganyido hande goddo o mari million onuma ha o tea onuma he atamo to onumi o tea ni bernde mako tai million yel mako do natan debbo man warta ya sare mako amma noy to million do itti boro sapo hadon man do wari o hokki sadaki ko lutti man do wadi capital mako o do filo nyamna biya na burani mana a hebi bo biya wurti sare ma moy yelo toni hande o yi abi ko debbo mauni nden do jodi der sare mako teaka hadum welo mo na wala to amma burna sababuji man ha enen babaji woni mi wi ha enen babaji woni ngam bibbe men worbe en ko laydum sana'aji sako tea bibbe men rewbe man hande en teynaybe en di seto gorko mari jawdi nden en dokkadu to irim ko nandi bani na himbe pat bo mari jawdi hande jawdi do wato be ngala jawdi buri dudugo marbe jawdi buri famdugo der rewbe bo kambe buri dudugo kadi worbe famarbe marbe jawle do ni be teana en rewbe dudbe be pat na dum wadata ko se en kimo en dawra en gi derdirawe julbe Allah ceni do waddi nyaw haraga reddu yado
ngunjeenu be luudu laati sababu mum. Isa annabi luudu on en do janga nyawman do njeenu be luudu kanji woni sababu nyawman. Himbe do potti ha do ko wadata chappa e jeetati ha yaago chappa e jeenayi nder temerre pat to ay nyaw sida nangi dum wakkere laawol jimaawo on o hebiri. U hande jimaawo man laati je njeenu ko bo goddo feere yehi no faggiti dum wari be laawol njeenu man nden o wari o te'i dum kanko nangiramo be non man fuu ɗo waɗa e ɗo ngiya. To kadi ɗum man ɗo en ndaaru dabare man derɗiraaɓe julɓe. E nyaw man ɗo bo jawmi annabijo sallallahu alayhi wa sallam wolwino o wi to himɓe mbangini njeenu Allah ceniiɗo waɗanan ɓe nyaw ngu walaano haa ko aarti e bo maayarle ɗuuɗan annabijo sappino ɗum e ndaa ɗum bo en ngii ɗum enen kam. Nyaw man ɗo bo haa goɗɗo jullo kam ngam hande ɓe ɗo ɗaɓitira en walliinde to ɓe nde nyaw man salori ɗo ɓe ɗo ɗaɓitira en walliinde mbiya onon julɓe bo ko on ngii wallititta haa wakkere man jonta kam o mari dabare fuu wadda. To miɗo wiya dabare wakkere julɓe kam deedei ko ɓe tawi haa defte ɗe diina maɓɓe waato himɓe acca njeenu acca luuɗu to himɓe acci kuuje man ɗo ɓe mballitoro be kuuje ɗiɗi ɓaawo man. Ɗeyeje hande to goɗɗo te'an debbo ko debbo to o te'ete ta o jaɓa ta ɓe ɗiɗo fuu ɓe jaɓa tegal man waɗa ɓe mbaɗay visite ɓe ndaari won mo mari nyawman nder maɓɓe na ɓe mballitoro be ɗo go'o. ɗiɗaɓol man bo ɓe mballitoro to goɗɗo yahi dofta ɓe mbatanan mo iyam o anda iyam ɗam ɓe mbatantamo ɗo ɗam ɗo laaɓi. To hande o tufoto batal ta o hawta ngal be goɗɗo to o helñoto ta o hawra kuugel kelñirgel man be goɗɗo. Kala hunde ni nde ta'ata ɓanndu maako ka pat ta nde ta'a ɓanndu goɗɗo feere nde loro nde ta'a ɓanndu maako. En mballitoro be ɗo en acca njeenu be luuɗu en ndaara ngam laabi goɗɗi feere ka en tokki duuɓi haa mi wolwana on ko mi anndi seɗɗa waato nyaw sida ɗo ɓurna bana haa men haa lesdi Kamrun ɗo ɗum heftaama ngal jiha ujunere temeɗɗe jeenayi e cappa e jeetati e go'o. Naam nyaw man ka wangi ko aarti ɗon iga cappa e iga cappanɗe ujunere temeɗɗe jeenayi e cappanɗe jeeɗiɗi e gelle nyaw man ka fuɗɗi wangugo amma himɓe keftayno ɗum kanngu haa ɓe tabitina ɗum kanju kam ujunere temeɗɗe jeenayi cappa e jeetati e go'o wargo e cappa e jeetati e tati ɗo won himɓe tabitini nyaw sida ɗon ɗon haa men ɗo. Yaake man ɗon nde ɓe ɗaɓɓiti ɗum haa nder lesdi Kamrun ɓe tawi ɗum ɗon fasila 5% sifir fasila 5% waato 0.5% waato ko goɗɗo gooto to a wi a waɗa lissafi goɗɗo gooto ni waato ban wigo reeta goɗɗo yaake man reeta goɗɗo on to ɗum waɗotono reeta goɗɗo on mari nyaw man. Nden himɓe ɗon dawra dabareji no watta faddoro dabareji ka ɗuuɗɗi majjina jawle ɗuuɗɗe waɗa bidjeji ɗuuɗɗi ɗo yahani ɗo yahani haa ɓe gecci en ɓe mbi jonta kam nyaw man haa niveau national waɗi sappo e go'o nder temerre sotti haa 0.5% ko waɗi sappo e go'o nder temerre. Yahyahi ɓe mbi en kay amma adamawa kana waɗi sappo e jeeɗiɗi nder temerre. To ɗum ɗo dabareji goɗɗi feere ka pat en mbaɗi loray ɓaawo ɗo yaha yeeso nder duuɓi seeɗa on ɗum ɓeddi banniiɗo. To amma to dow laawol islama dabareji e islama ka kayum kan no waɗi kam wi haɗa njeenu haɗa luuɗu nden wallitoro be hande to te'an ɗo bo waɗa examen fodde ko haa te'a man nden iyam bo anda iyam man ɗo ɗam boɗɗam ɗam wala nyaw lutta ɗam hoosugo waata ɓanndu mum nden wallitoro be haala kuukoye helñugo ko ta'ata ɓanndu ko en mbino ɗo. To laawol islama ka ni noon man bo en poondulen duuɓuni en ndaara en poonan duuɓuni en ndaara wonko ɗum hoynatana ko wala kadi derɗiraaɓe julɓe. Amma wa ala kulli haal to laatake waato himɓe tuubay haa gedde mum haa luuɗu man be haa njeenu ɗo dabare nde himɓe mbaɗi pande nafata kala dabare nde himɓe mbaɗi pande nafata waato nda hunde laamde a yecca goɗɗo amma o jaɓata ngam ko waɗi ngam sababuuji ma noon en tokkaaki sababuuji ma noon en tokkaaki. Goɗɗo wiye yo nda laawol laamgol margol goudron tokka a yaha garwa o wiya kay ndikka laawol margol gi'e ɗoon a faɗɗo paɗe a yaha aywa ni on a tokko laawol margol gi'e a faɗɗo paɗe amma ta yahu laawol ta tokka laawol goudron na holli kadi hunde ka en gonay hannde woni. To derɗiraaɓe julɓe waato hannde ɓiɓɓeeji men rewɓe ɗo en ndaaru dabare haala maɓɓe en mballituɓe be do'a haa deedei kala wakkatiiji men fuu e ɓiɓɓe men worɓe fuu hannde ɓiɓɓe men worɓe ɓe te'aayi ɗo Allah ceniiɗo hokkuɓe daliilaaji no ɓe te'ira e ɓiɓɓe men rewɓe ɓe te'aaka bo Allah hokkuɓe wasiila deedei no ɓe te'ire. ɗum man ɗo ɗum heɓaama ɗereji ko hannde ɗereji ɗuuɗɗi haa dow ko laarani banni man ɗo ɓiɓɓe men rewɓe man ɓe ɗon mbinnda hannde ɓiɓɓe men worɓe bo ɓe ɗon mbinnda
be mbolwa ha do hala soyde teego mabbe e soyde teugo mabbe amma aybe man pan min kam ido lorna ha do saaro saaroji on mari aybe man ngam to laata ke saaroji do be darake be dawridi hande dedei no lawol islama do tokkama habi be men worbe be rewbe duudu go rewbe man do salorta en goddo goto naate an rewbe nayona rewbe man no be duudir futo goddo futo e rewbe nayona be lutata wato duudgo e man do yottai ha ko sowa en cewi nay wato ko cewi didi ma na ha no kure par wadata non aywa nam na no kure fu aywa en andi no kuje do burdo tiri wato ko burna kam fu soyne tokkago lawol dina do to e ko wallitita ha hande ko wallitita ha hisa hala nyawman do bo accu ko en binnan tare do wallitorago be teugo e teego man ngam goddo pad o bi adama dabi abi adama do Allah wadi to gorko ma o maran haaje debbo e to debbo bo o maran haaje gorko e wala no o watta o hisa o tokko lawol kisgol seto o te'a mako to o teido nden o wallitoro be nantare mako ngam ko himbe duya fu e bi en wala ko nafata ha nyaw do buri nantare kam seto nantare hebaaki on kambe fu be gadda tawasilaji goddi amma be do kirriti be bi ko woni vaccin nyaw sida ko woni vaccin man ngam be bi vaccin man don be kebi ko woni vaccin man be bi nantare do ka himbe duya on bi en andi ha dina kanane ma wala no hunde wonde fere ko luti do man aywa nam nantare man do ha dum wado do se bi be men do en jangina be en teyna be to be worbe en teana be den be mara kolte mabbe de islama be gona ha der himbe bo bana no islama wi amma o bi do debbo o nyufake o mari duwi sappo e nayi o wurtake be limse mako no o yidi o suddata ko o dilla ha der bibbe worbe o malaikaajo nako o annabojo ha Allah reena wato o laato o wiya kanko o denaado o yaha hande ha der bibbe worbe o ferwida be mabbe o wanyotira be mabbe nden o wiya o reene ha jeenu na o malaikaajo na bo o annabojo aywa naam wato hande hunde fu se tokko dede laawol mu bibbe men acca wurtago wancha rondo paranti hoydo wancha hayasi dum islama on mi wolwanta to laatake islama do no islama man woni en biata islama umray bido debbo o wurto hande o nyufido o wurto o yaha o do rondi hunde hayasi o do sippa yake o danyaka no kanko on nyamnata baba mako na yedo danyaka no do mo nyamnan nobe ko hande dede ko waddata man do dum yotti dum jogo sare hande baba mako man na wala ko dum yotti ko dum bali na ma sheidan tan watta dum amma wala ko dum yotti haje islama bo wi'aidum islama wi'aidum islama kan wadi kam saron jogoto bingel na bingel jogoto saro na bingel on de o mauni o bido debbo nyufake waddu wi sappo e nay hande ka se o sipata launo nyamna baba mako kai islama wi'aidon islama ka wi baba mako jogomo hande janginamo ekitiniram hande dadama ko ekitiramo no defirta ko nandi e man hollamo dede kuje dede hande ko hakkeji gori ko wonata do mako ha to o nyufake goddo mardo gikku be dina wari baba mako go teenamo ha on man o hoti ha ton kanko bo o warti o halfoto do bikkoi o dada sare o rabbo bikkoi o jogo bikkoi o elta dum wato ha bikkoi go mauno elta ko do dina islama ni islama ka wadi amma hasare baba mako kanko ma o anda ko on dina baba mako hollaimo hollimo wurto wancha haya sitan wato banni ha odo moyi atamoni yelo o lato dada bikkoi mu na andi bikkoi mon bodata dada on ha do lawol ayimo odo wancha odo wanyotira be worbe odo ni a yerdan a teamo o lato o debbo ma ha wara o jodo asare ma a yerdata ko amma to o lati baba jogimo banno dinawi ko mojo yelo to teamo ngam ko mojo yidi hande goddo mardo dina ngaw andi mardo dina tonyata ko mo kanjum modi be mbino be mbito laati biya hokkan dum tegal tefu goddo andudo haqeji islama a hokka o andi haqe ko islama wadi o hande o wadana biya to laata ke o jogoto debbo man o teanmo o jogorto mo be mbodenga to laati o seran mo bo o seriran mo be mbodenga o medantama o fiantama o yofiran dum banno islama wi wato islama man non en bi wadi andaka woni sababuji kujeji goddi fere ka par wadata to kadi en bi en ballito rube do'a ha hala kanji man do ta en gejjitu ha kala wakati jidi en andi hande do'a jaabete fu en do'u bibbe men rewbe Allah hokkube tele bibbe men worbe bo Allah hokkube no be teira dum man do be bindani en ko duudi be yami do non man ay wana be yami do badni man en ballita be e bo mi do waso kala saaro bi do debbo pat useni tata adanya bi do mani a yebo mo a yerba mo ha yite Allah cini do umri
o wi'ata ndene ko e mon be bikkoji mon yimbe mon pat on ndena be yite nge docce mum lati bibbe adama be kaaye ko worre enugo e man do kanyi woni hollugo be diina nden bo teynabe be ndenaka kambe do nabe hande renabe to e mauni man do teynabe ha dede goddo gardo mardo diina be gi kumbon gufu kadi babaji bibbe worbe bo onon bo mi wasi on bibbe mon worbe man do kollebe sana'aji kollebe diina kollebe sana'aji be kebano be teyira wato imbe annabi luudu be pewni al mursalina ne labe iz qala lahum akhuhum lut de derdirawo mabbe luudu wi'ata o wi alata taguna en gi haado bo be kugal liwaado on woni kugal mabbe do pat amma annabi luudu lencitaama ha mabbe wi'ama akhuhum derdirawo mabbe on o wi'ata be on kulata allana inni lakum rasulun amin minka minelaado hamon mimardo bo amana fattagullaha wa'tiun kule alla do tanedam wa ma asalukum alayhi min ajrin mi jamay on genari en bino annabo en wanbe fuube bi wa ma asalukum alayhi min ajrin mi jamay on genari in ma ajri ya genari am lataki illa ala rabbil alamin si yawm tagefo ata tuna dhukrana o yankiri do mabbe o wi wonon ka on garanan worbe na min al alamina ibde yimbe ay min an nasi wa tadharuna achon ma khalaqa lakum rabbukum ko jawmirawo mon tagani on min azwajikum ibde teri dirabe mon woni rewbe ay akbalihin na on acca ngaran go qubuluji mabbe on ngarana adbarar rijali bal antum qawmun adun o wi onon do on yimbe on beetibe mutajawizuna al halala ila al haram on yatti halal on kotiya haram en andi hande ha der himbe ko wallitanno hala kugal man kallungal lo debbo mako fu don der mabbe debbo annabi luudu man donno o lati o kalludo to lati hobbe ngari nange o hubba yite o wato heba be ngiya ciurde to himbe worbe man be ngi ciurde do be andi hobbe ngari worbe e to lata ke dum jemma bo o hubba yite man wada jaygol to be ngini be andi kadi hobbe ngari bani on hande lati o wadanno de Allah wari halkugo yimbe annabi luudu man halki be mako kanko fu nden aw be mbiata yo galu be mbi la illam tangta wala illam tangta hiya lut toni lati ar annabi luudu a cey ko a wiata do wato hadgo min warango worbe do to a cey dum an inkari ka har yankirki ma alaina do amin latakunanna ala to min al mukhrajina ibde medabe min wurtinte wurongo min medete ni be mbimo to ache wulugo ko biata do min medete min ballati na hawro amin go qala lutun si annabi lutu yata inni li amalikum min alqalin min kam do wanyi kugal mon galon battangal almughidina mi don der waybe kugal mon galon battali wadudo rabbi najini wa ahli mimma ya'malun o tori alla o wi jawam hisnam be yimbe am fu ibde ko be kuwata do aseto en tokki sunna annabi lutu kam wato kala geddal fu to goddo yi himbe do mbada se o toro Allah o wi Allah rena mo kanko ha maju kambe bo Allah cini do hoynan be acca aywa nam den hande o walli toro be wajugo be hollitabe be wajago be hollitabe ko be batta do wodai nasiyano be ha do man banni on wonata goddo yiata himbe be don der gedde o acci dawe be gedde man non to lata ke non kato Allah wari nangugo be kanko fu o hisata aywa nam banni se hollitabe wolwanabe hollitabe acca hande de ko e batta man wato goddo baddo geddal on tubata acca geddal na hande wado geddal wada hande den hande mo wadai bo tuba banno en batta en bi nyaw wari nyaw kallungu ngende nyaw man wari sababu magu bon jenu to ka dofta en gecci en be bi chapai jeta ti yago chapai jena en der temerre fu do osira nyaw man hanje enu be hali wadu ko lutti burai hande sapo der temerre do kono gas der temerre do kanjon wasilaji luttudi pat sendata wato hande te ugo wadai visite en iga ande hokkego iyam iga hel nyago ko nandi e man pat burai hande no gas der temerre ko sapo der temerre do amma duddum man ka panda ha nangirta en do andi wato banni den non man en bi akai jenobe man kam en andi be man la hunde nyaw man nangiri be amma be jena kambe ga en bolwata en bi amodi be onon on tuube mbade istighfaru tore Allah hoyna dum do ka en tokkay sunna Allah sunna Allah kananon sunna Allah kam yeddobe Allah do on en kadata taw den bawo man to en kadibe en dabita kadi en bada do'a en bi Allah faddana en masiboji amma fannu yeddobe man do gedda do tokkitini kude mum ciudi fajira ko do maha dammode man do mabbiti ha to bibbe rewbe ganja del wuro bada ko ngidi annabi jo sallallahu alaihi wasallam wino kasiyatun ariyat belati be holtube be holbe annabi jo yi wallahi be nanata urengol aljanna fannu ben man do be do ganja bada ko be ngidi wato dede masibo do ka itata ngam nanon sunna Allah wai walan tajali sunnati Allah tabdila
sunna Allah sanjata seto himbe chanji inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah sanjanta himbe seto be chanji kambe manon ko woni ha mabbe o wi'ata rabbina jini wa hali mimma ya'malun Allah am hisnam be yimbe am pat ha ko himbe do kuwata do min aza ay azabahu wato hisnam wato min azabi ibde yangada mako fanajjayna wallawi min kisni mo alahu be yimbe mako ajma'ina be fu illa ajuzan se debbo imra'atahu debbo mako go mo hubanno yite holla hande himbe yeddobe Allah ndado hobbe ngarigo on man ka fil ghabirina odon der luttube hander yangada albagina hori be alagna ha Allah wi kanko kamin kalkimo wato mufassiru men wi on kanko ka jawmirawo wi halkimo thumma damarna al akharin Allah winden min kalki wato hande wobbe fere bo ragare en mabbe min kalki be kambe bo alagnahum min kalki be wa amtarna alaihim mataran min tobni yende hijaratan de korka e gulle de korka e gulle min jumlatil ilaki hande mobgal ko min kalki ribe man Allah fasa amatarul mundarin wato halli yende ni tobunde ha do himbe wajabe be nanai madarum hada kanji woni to mabbe ngo wato korka edo de Allah muy halkan himbe man do o yerbi himbe hobbe wato him o yerbi malaika en go ngari jippi ha annabi ibrahima be ngari be silmini be hobbe on wato hande annabi ibrahima jabani be silmina ngo be ngari be beeri annabi ibrahim laari be anditaybe dum hobbe on be wanda sam na dum himbe jiyama be sam dum himbe hobbe daayibe be wanditay o hirsi ngari o yi debbo mako defana be defi waddi be mi kay min yamata godo ko don o wari ha ma andamo a defani mo nyamdu o sali nyamgo na fakat do ka kai fika don derdirabe godo andata hunde wirninde wato godo ta aja wi andan hunde wirninde annabi ibrahim on o annabojo amande Allah wa hayainu wakati man yeccimo be do dum malaika en be ngari do sura bibbe adama o heftay be malaika en o annabojo o heftay o tefay bo o wi accu mi nasta mi wada kausa jibaika mi wara mi hefta le dum be ndo wadai non gadagata aywa na den hande o hirsani be be nyamai do fu o heftay dum malaika en se nde hande be mbimo min nyamata o jodi dum do sakli mo bernde mako do metti se be mbimo tata hultoru ko dum e min ndo min malaika en non Allah neli min jahan ha wuro annabi luduto himbe mako don no bada geddal wiete ngalli wadu min jahan min tomnanabe yenende kae be kalka be fu mabbe ni on min jata min bada wato do on waddini ni hi malaika en go ngecci annabi ibrahim geddal li wadu do derdirabe jurbe dum geddal kallungal masin modi be do luri ha do noy kita man jenu ka en andi goddo fiyete bo ci temere to medaite ugo eto modo te ugo ko te ego bo ranyete do amma e noy li wadu bo noy on kita mum modi be wodo fere mbi goddo to be nangiri mo be kugal yimbe annabi lududo kanko kam be mbara mo tan den no mbardete wodo fere mbi be jara mo ha do ho sere den hande be gerba mo do o tallo ha o maaya be pidamo banni wodo fere mbi kay wule be yite sam be mbarda mo be yite wodo fere mbi kay be rajima mo bana jeno kugal annabi lududo kugal yimbe annabi lududo ngal wodai dum masibo aywa na de Allah tagi gorko do o tagi debbo o wadani mo hande goddo mo yewtirtamo Allah cin do wolwi dum ha aje dudde den hande goddo wari wi kay kanko dede no Allah wadi do yidano kanko dano o yidi wato o do woni geddo Allah Allah wa amtarna alaihim mataran min tomnani be yende wato de korka e gulle fasa amatarul mundarin wato halli yende himbe wagginabe wato be ngajama be nanai be chali wato yende tomde do mabbe de halli inna fi dhalika la aya wajudun habbol wadum do wama kana aktharuhum mu'minin burna mabbe funu dinai wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim Allah chenido jawma o kanko do teddudo jaalido to bi adama yeddimo nangandum e bo o endudo kinnotodo to bi adama reymo bo hinnotodum alhamdulillah مجاهدين في كل مكان اللهم انصرنا على انفسنا اللهم انصرنا على انفسنا اللهم انصرنا على انفسنا اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا واهلك اعداءنا ولا تخيب فيك رجاءنا واختم
بالباقيات الصالحات أعمالنا اللهم بلغنا مما يرضيك آمالنا اللهم ول أمورنا خيارنا اللهم لا تول أمورنا شرارنا اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يرحمنا اللهم طهر قلوبنا وأزل عيوبنا